hande ko ñalawma mawde nogas e jeenayi lewru morso hitande ujunnaje ɗiɗi duuɓi sappo e jeegom ko lappol radio Dinguel fulɓe immade ɗo en e Corbeil Essone faade Bordeaux ceerno Moussa Sow woni ɗo Adama Boubacar Dia e mawɗo Ahmed Pate Thilani Mbodj musidɗo oɗo mi mutti o ko mawnum Adama Boubacar Dia ɗo mawnum Adama o wiyeteno kadi Hammadi an musidɗo no mbiyeɗa Alpha mbiyetemi Alpha Niang ceerno Alpha Niang ala Alpha Niang to jeeɗa min Agnam Thiodaye Agnam Thiodaye Seydi Niang barikalla alhamdulillah denndi no mbiyetenɗa an no mbiyetenɗa ceerno Harouna Dia e tigi Seydi Dia noon ɗon jarama mawɗo Ahmed Pate Thilani ko hol waktu joni gimmiɗen ɗo henna e Corbeil faade Bordeaux 5h09 minutes 5h09 nogas jeenayi lewru morso 8h 8h ok d'accord ɗum noon on jarama ɗum noon yo Allah wat janjje koye lappol koye lawol gonɗen ka jaɗo walla ken yaaɓe enen foof ko immaden ɗo o ko musidɗo men ɗam laggiro o neɗɗo moƴƴo no feewi ko kadi honko jogi émission ganduɗon dendiraɓe sono belɗo mo ganduɗa ɗum fof ne hawara émission o wonno dendiragal ɓuuri ko welde aduna he noon kanko woni jagguɗo caméra o min mbeɗi damal galle Dia Adama Boubacar joom radio Dinguiral o e hoore mum damal galle makko min jooɗi joni noon ha hande ko weltade e yettude Allah e weltanade Allah e moƴƴere ɓeydade tan subaka fof amin jaama joni oɗo saaha Bordeaux noon ko ɗo hankkadi ko mbiyata ko jayre e koode Bordeaux ko nokku gandaɗo hankkadi ko nokku mo yimɓe fof jiɗi wonno guila sosa tan sosira ko Bordeaux ko leñol ngol sosna toon noon hande yaadu ngu ene wayno eɗen belti eɗen en jetta Allah ɗum juutan en kadi yo Allah juutno balle men moƴƴina battere men ha ɓooyen yaadu ɗiɗo kewɗi lokke en callo amin ya rabbi amin Seydi Mbodj jarama on feewi kalifa ma ala leñol fulɓe on jarama ceerno Adama ɗum noon en jeeyi hol konngol hayso ni ko gotol tan immade en amin ya rabbi jarama amin ya rabbi diwan meɗen o fof kamɓe tekki ndodi onon a jaɓɓama ɓurteɗo enen safanɓe ko lappol immade warnoɓe fof enen kam fulɓe ɓe ko wari ɓeɗen ko wari ɓe ko safanɓe yo hono no wacca Thilani Mbodj yesso te ala toon mbardi men so wona toɓe gardi men ɗum ala mbawɗen hen ɗon gara seydi haalata e Moussa denndi Moussa Sow eɗen de haade pari arde ɗo e Bordeaux belamma mawɗo heñaare mawde e yidde mawde pour arde ɗo e yidde yiide o kadi e weltanade on
ino ceerno wini jokkodiren gandodiren ɓerɗe yiɗodirde min gandan on sabu joni garal ngal ɗo moƴƴi min jii on sinno tan koye téléphone ngaji he wayatani hande goto men fof ene kuccodiri en jiidi jeese men janggo so goto men tawre goɗɗo fof salminat ɗum min jii kadi ɓesguji ɗi kadi ko noon min jii koɗanɗe ɗe kadi ko noon ɓe mbi noon sababu tiiɗo o ko arde tan weltinde on yettude on e jarde on jidde mo radio dingal ɗum kam ko on bange yiddo radio dingal ngal kam ala sago radio dingal ara ha ɗo juuro on yetta on duwono on ko heddi ko noon ko leñol ngol fof rendi ende yettone duwono on sa yo ƴetti radio dingiral koko ƴetti leñol ngol ko fof onon nde pokkiɗon tan paaɗon yeeso on yeeƴaki ko yeeso kala noon garɗo yidde sawdirde mon fooɗon ɗum taw battane mon kala gonɗo caggal walla gonɗo ɗum ne soyno on fooɗon ɗum gartirone mon mi nani e haala ma nani a wi oɗo Mauritannajo gitton ɗum ko Égypte tafsir garɗum ɗum no haa ɗo yontere waɗɗo mo jangi yontere ɗum ko yidde ala lewru ɗum ko yidde mon e darde mon e timmal mon e yidde leñol ngol ndeke aduna o fof ko radio dingiral sosa ko e ñalawma hande kongo fuɗɗa ko kanko Jadam Boubacar ɗo cukalel Allah hokki ɗum haqqille hokki ɗum wonde katante kañum e wadde hono ɗen ɗo gueɗe ene guitta kumpa hakkude Pulaar hakkude Fulɓe o waɗi ɗum o gayni onon on darima kon darinoɓe tan kon ɓeydoɓe ene wawno aduna o fof waɗa no mbaɗɗon ni aduna o fof ne wawno wadde mbaɗɗon ni ha Dakar ɓe keɗo radio ngo joni ko Zambie e Zambie Congo Brazzaville Pointe Noire Gabon ɓen fof ɓe gandi ɓen fof nodde min o téléphone ngaji ne kalda en kono no mbaɗɗon ni ala taw mbaɗɗo noon ɗum noon ɗum waɗi jarani min arde ha ɗo yiide on e du'odirde mon e andude on e salmondirde moɗon radio ngo ne yetta on no feewi ene jaara on no feewi min jetton amin jaaron amin ñaago Allah nde Allah hokkat on balɗe jiɗɗe battane moɗon amin ñaago Allah kadi ko jibina ko e ko fagga ko yo Allah waɗa hen barke sabu onon barke mon o ko barke o fof furago fof hawre barke o fof ñaame barke he noon oɗon kaali duwane yo Allah hokkon barke Allah hokkon sutura ɓesguji ɗi kadi no jiɗɗon ni kadi dañol ngol yaara rontir ɗum yo Allah hokkam romtoɓe en weeɓani joni noon ceerno Moussa oɗo ko neɗɗo tinniɗo kañumne ko neɗɗo ganɗo mbo heedi ɗo kanko ne mbo tinniɗo no feewi kanko noon ko jangguɗo kadi kanko heedi toon to bange mana jangde to kanko heedi toon émission makko kanko humpito kanko ceerno Moussa suka men oɗo oɗo kañumne ko neɗɗo peɓitiɗo joom hakkille no feewi Ablaye Guiro Danganayejo kanko heedi toon Danganayejo noon enen fulɓe ɗen gandi fof ne wona toon wona toon musu wona toon a ɓoya tanggal wona ɗum ɗo wiyete biscuit wona hen eyyi yataniraɓe ne mippodira e muɗum eyyi ha are denɗiragal ngal denɗiragal noon wonno enen ko ɗum tawɗen hunde welde neɗɗo so lamɗo aɗa wawi yanadema neɗɗo so ceerno daɗɗoma gandal aɗa wawi yanadema ɗum ɗon kanko ɓe woni ɓeytere Allah feewi weltanade Allah kanko ne tini suka men oɗo o Alpha Ña ko heedi ɗo enen en foti welde en kadi cippirten ko jiɗɗen so jonge ma yo jonge hoƴe ɗum noon hadde jongo mayde yo yi piindi ko hoƴi ko woni ko sippirde sukaɓe e kanko ne yoɓe gandu koye heete ko sukaɓe jibininde wiini yoɓe keɗo ko haalete ko yoɓe gandu hanke men yoɓe jiɗ hanke ngal e paama kadi enen holkuti men holko jiɗɗen fina tawa men holko gonnoɗen hanki holko welanno en hanki holno tawron en hanki kanko e oɗon noon ko mawni Haruna Boubacar mawni ana min noon kamet paari cillani mi janggani hoɗum tan hammeɗen kono gila kam jibinami tan gila komi cukalel gila mbiɗa ayna nayi mi nawa hol tan nayi gonayi durde en heɓa lekki ɓoppi tan mi wona e hotte mbiɗa heɗɗo radio ji ko koɗa
mi mona ñemtini ha Allah addimi ha no gardumi ha ɗo jottorimi Yero Doro Diallo ni Yero Doro Diallo fo jiɗɗo ɗum miɗen jiɗi ɗum ko jiɗɗo Yero Doro Diallo Yero Doro Diallo onon noon jiɗɗon ko leñol ngol fof ko nowonno on gandi darde mum yiɗa wutte yiɗa galle yiɗa nagge yiɗa mbeewa yiɗa mbawɗi Yero ko leñol ngol tan min kaldi ɗum kam wima mi Yero wina min kam mi anda an ko hanma ƴewde nayyi fondi nayyi ala so atta nayyi min duka e dow makko min duka e dow makko o jala o wiya Hammadi neɗɗo fof koddiro ɗo o wi neɗɗo fof koddiro ɗo to min Yero Doro no mbami ni koddiro ɗo min de wona mi anda wona mi yiɗa ko yinno ko noon heeɓi enen fof ɗum ñaguiɗen Allah so yi joni min histoire kalanno Ama Sampolil ko mbal jeeya wiyan ko hawarno ko jamanu dugguji nayyi en dugganayyi nden ko wawi fiya onon kam on kawri hen on nani ɗum histoire uji mum Yero Mama en Silama Karɗo Hammadi en Oumrel Sar Donde en Mamoudou Boudou Boul Kasum en Hamma Alseyni Gakou en Oumrel Sar Donde en ɓeɗo pakko fulɓe kolli kottiɗi fof kamɓe gadi kamɓe kolli min hatta noon komin koɗata ko fof sara kulle ɓe mbaɗankoɓe koɗɗe toon ɗo fof haalata haar maɓɓe kamɓe ɗi soɓe mela soɓe metta fof fulɓe jeeyi kolli min ko toon kenni haalde histoire uji ɓennuɓe ɗum noon ha joni ko histoire uji ɓennuɓe haalte ha joni kadi histoire uji woɗɓe ɓe onon no monni ɗum weeli kam ɗum kadi ɓeydi kam min fof ko histoire uji kalami tan ɗin gondi ɗum monɗi ha joni on lomtima mbaɗa Yero Doro mi andi darde mum mi andi yidde mum e Pulaw mi andi ndimagu mum e Pulaw hayso min jaadino nokku jomum en jaggi dambol mbino kirsana mo ko jaɓata watti ko cuuɗoto ha oto o faway ha fay wiide mo jole jomumen gujjito dambol ngol tawa tinani ɓe jaɓata e nder oto yiɗa tampinde hay goto Yero Doro yiɗa tampinde hay leñol hay fitan goto yiɗa tampinde kadi Yero Doro hay leñol gotol hay neɗɗo goto famɗinani kala no sifa ma foti e famɗude kontu no sifa ma foti e famɗude gandal kanko mawni ittito fama ɗo ko noon Allah waɗi ɗum noon amin jetta on to banggue makko gadi yidde makko ne monde yidde moon kadi e radio Dinguel joni noon mi wasa junnade hen no fewi e tata Ceerno Moussa kañumen kamɓe sukaɓe goto foof kadi ɓeyda hen miijo muɗum ɗon gacca hakke noon ɗon jallon jaafo haala mo wona janggo hakke ala jaafoɗon hakkude laañi e nanede kalta nde wonde kalɗa hen jiggo tafsiru ɓe gaddi ɗum ɗo henna hol hitande wonno e hol kadi dumun waɗi ɗo henna e hol kadi peeje ɗe ɓe ndewi so tawi woni kamɓe mbaɗi biye makko walla kamɓe mbaɗi namdal walla kamɓe ɗum won ko jiɗen timmitinde ɗon seeɗa caggal ɗum ni jetɗen Ceerno Moussa bisimilla moon ceerno Tidiane on ceerno jiggo min mbo tawani kam ɗo kono ko 77 mbaɗi ɗo hitande ujunere e temmeɗe jeenayyi capanɗe jeeɗiɗi jeenayyi ko tawi ɗo ko Ceerno Saydou en o jippino noon ko galle Harouna Ba ko waɗi ɗo noon koɓe kalda ɗo ko ɓuuri lewru voilà o addunomo tan ko koyngal gotal ko ɓiɓɓe fulɓe wonɓe Bordeaux ndentuno ɓe tawi gandal maɓɓe to wani ko fewti e jangde Pulaar ɓe mbi ɓe ñaagui ɓe bindi lettere dental fulɓe bondal Caire ɓe walluɓe neɗɗo jangguinowo kayen maɓe neldu on biya ɓe jogo ɗum kadi e lebbi ɗi wonta ɗo walla balɗe ɗe wonta ɗo pour janggina dental ngal noon hebli jiggo tafsiru ɓeeɗo neldi on biya aller retour Bordeaux Caire mo ari yetti ɗo juppi galle Harouna Ba o woni jangguino sukaɓe fulɓe wonɓe ɗo ɗum waɗi e nder hitande jarama on Ceerno Tidiane on Ceerno Tidiane Mbalo Seydi Mbalo bisimilla kono Tidiane wi on puisque minen nde min gari ɗon nde min naati fi Pulaar ko yidde tan min gonɗum min gandani haydara sabu minen ko jiiɗa ɗo fof ko almudo min fof baydaji ala ko min mbaɗa Fouta mi waɗi hayde mi waɗi ɗo duuɓi 4 janggo sari ha gasno min loha hayde min tan duttimi kumpa ko hawde noon joli joli
nde gartanmi ɓeeɗo on minen gonduno Dakar haɓe pokkiti yaadu leydi arab tawi mbiɗo andinoɗo to Fouta ni noon min gara tindinde on hande ɓe garata ɗo wawi fi pula kam mi meeɗa nande sanno jangge sakande wawde windude ko nde min ɗo goni ɗi ɗum ne kadi oɗon kanko yahno wakkati toon addi toon deftere winda pula woni alkule fulfulde nde deftere UNESCO idi wadde fuɗɗorde nde men ɗa so pulde bagal bagal mori ko muri tadi ko après ande ɓe jii nden ɗon nden minen libi e wiya noon min puɗɗinande yerodore en kala e radio he hankkadi min goni min keeɗi noon woni en 1972 17 e non wakkati men fiya ka 72 wona 71 ko Tunis ngana 72 enen paasi ɗi wakkati keer ɗon noon min jii yoyra e jiggo tafsir en mbaddi ɗum ba ni noon yidde amen e janngude pulaar ni ardi hen ni noon min naati hen 73 noon minen min gimmi toon hankkadi ko min jii pulaar tan min gandani haydara min jetti yo noon min nderɗi tan e janngude pulaar e andude e minen ala hay amen ganduɗo ha wiye en ndew he on min mbiɗo joni noon mbatte yidde nde tan alay saago joni noon ƴeewen hono jangguiren pulaar keer nana min jeehi ɗo min jii on ni woni min ɗum woni sababu windude min keernaɗe yoɓe neldu min janggino min bato min ganda haydara alay saago min keeɓa hayso ko alkule ɗe kam ɓe janggino hayso wawa hijjude on sa noon min kijjirano ni noon min mbiya min ka jiggo tafsir min neldimo biye yaade arde o hoɗno jippi min jippinimo ko ɗo quartier wiyeɗe oso biye ɗo 15e étage ɗuɗo Harouna Ba hande so en jeehi min mbawi nawdade bâtiment ɗo galle ɗo jippi lebbi ɗiɗi pour o jangguinamin ɗum tawanno golle makko wiyata tan minen joguinoɗo sall to minen jogui toon wiyata tan o yaaha toon e minen kala joguiɗo tan yaaha ɗum waɗi liggotoɓe après midi walla waɗoɓe matan samedi joguiɗo yaajede foof mo liggaki foof yaaha mon woni ɗo lebbi ɗiɗi ha woodi min mbawi hen hijjude min mbawi hen windude hen ni noon ha wakkati makko gasi rotti min heddi min jokki hen noon eyyi nden noon min jokki hen min pelli hen on sanga joni kala ɗo pulaar wonti kala ɗo pulaar pullo woni nomin gueto yettinde minen hade min keeɓi ɗum ɗo ni noon min naati ɗo Paris Rouen Le Havre kala ɗo min nanno foyer ɗo fulɓe gondi min jaaha min naɓora defte ɗe min kolla min pulaar fuɗɗama janggino e janggo wona min jang radio fulɓe haali kono noon radio fulɓe heɓaɗa kala yaade ko bantarede joni heedi ɗum tawno jiggo tafsir o ni woni sababu yahande eno arde e ko wonno raɓɓiɗina keddori chaine tan eɗen keddori chaine hande sen gartoyi jamma eɗen jogui émission men komin mbatta mo mbaɗanmi tinde daari o hande kam ko ɗum tan ko fuɗɗa ɗo ko yewtere men nde ko toon tan nde yarata hande sen garti e sen garti ala hande ala yewtere wonde ko nden wonde ko an watta ɗo jiɗimama mine heɗanoma galle galle nokkuji goɗɗi eyyi samedi tan kewmi wadde joni noon hande ko toon tan hande ko histoire moɗo tan hande ɓeyda Allah addi ko addi min ko ɗo e leydi en namni mo hande yewtere nde ko onon jeeyi namde ɗe ɗo mi en ɓeydude seeɗa ko faati e affaire jiggo tafsir jiggo kala fof no haala fe jiggo toɓɓere jiggo tan namnaɗo ta en jurna sina ɗum merci en jeeyi to en keɓata o taw ko seeɗa tan ɗo no ɓe mbi ni no ɓe jantori ni hono oɗo woni Aliou Mballo ɓe mbiɗi jangde nde ɗo e Bordeaux ko noon woniri e ɓeydi ɗum tengtinde ko nde jahami guurte 77 dental ngal ɗo ko Gadia Paba wonno ɓe kaali e kasataji naɓormi keer nde jaami keer noon taw yero dooro koɗo suudu ɗo wonno ɗo jippinomi jigo tafsir tawmi ɗon jigo tafsir tawmi ɗon gokkumi ɗum kasataji taw dental amen ngal ɗo fi haalino yidde muɗum ko ni noon ko gassanmi ko neldonimi defte seeɗa après ɗum noon mo aroy Amadou wonɗo jiɗɗade comme après ɗum mo aroy kañum jigo tafsir o
ɗum noon jarama ɗum noon ane waɗde Moussa so tawi wonko hande jamma kadi ko jokkiɗen ceerno Moussa bisimilla nokkat ceerno Moussa min kam ko Allah jarama on jarama min komin sukaɓe sabu duuɓi kaltonoɗoji min duuɓi min mbawa yaade jeere joni noon min gari min jokkima no mawɗo o wiiri ni addani min arde ga ko saaha kala min goye haame won mawɓe yaaɓe yo Allah yurmo yaafo ɗumen ko jiɗi caggal ɓe yo Allah jimmi balɗe men o ɗum battani ɓen ɗon yaaɓe min keɓano fartange wawɓe joɗɗade ɗum wadde noon so tawi mawɓe waaɓe ni ne keddi holko waɗi min cafra nden ɗon nimsan ko yaɓɓude koyɗe ara yotto joddo e ma ɗum de no jeeya ko addi min ɗo wuttiɗe on noon teddungal sabu ala ko min mbawi yobde moon so wona tan arde wiide mo on jarama tawi no goɗɗum no woodi ko ɗum mbaɗante Allah waɗi noon mbeɗa laarda mawɓe gordu mbeɗa laarda wiyerdo jam laarda min salmin feewi nde won noon min Allah wallinomi no heewi hay ko wattindi komi won ko mbannoɗen toon ko ɗum wiyata groupement d' intérêt économique kala kayɗen mbaɗa heen eɗen jaaha galle makko namdoyaden ko wasiyaji makko kadi o rokka men hen peeɗude ɗum wattindi haralde waɗanode toon tawi ko jolfuɓe e fulɓe fof min mbanno sabu ko heɓlude jangguinoɓe on saaha ndewɗen koye laamu rokki meɗen utilisation nde seedanteɓe kadi dokkate ko laamu kadi ari rokkiri nden ɗon haralde noon nde innirano ko yerodoro jare Allah rokki en kadi fattange garɗen kalanen ko kanko kadi ari o juuɗi ha sadanteɓe ɓen dokka warde boom makko joni noon yidde wiide tawde gueɗe kewɗe jawti on ɗon nimsa emin jogui ɗum wadde ina jarani ɗo gonɗo fof min gara min tawma yo Allah noon yoɓonmo Allah yoɓonmo ko heddi ko tan ko gueɗal gotal ñaagoto ni ono mawɓe wonɓe ɗo ɓe min jiiɗi de minen sukaɓeɓe janggo do jam so min jama holi kaari taw min mbawi wiide ko oɗo ko ni wayi ko ni wayi Baba Samba jarama Samba mo yimɓe nayo ko windi ko emin jinno goto ko waɗano aɗa dartoyi so tawi wawa noon min kam mi ƴettu goto fof e muɗum aadi rokkami aadi holde mbawmi ɗum noddude téléphone haalanami kam ɓurdam muɗum sabu no moƴƴi e saabu min jii ɗum no yewto tan min jii caɗele mbaɗe noon caɗele noon min jiiɗa ñande wonde ɗe kettoni ɗon caɗele ɗe ko min ndeka waɗo sankima Mauritanie min won nodduɗo mi wimi an kam mbalaɗa andi no Djibril Hammeli mbimi mboɗa andi mo mi andama mi wawama wiide ko ɗo o jangi ko ɗum o waɗani leñol walla ko ni mbiɗa andi tan ko daraniɗo leñol nden ɗon ñawande noon min jinno kam safrude ɗum waɗi mi noddima Ceerno Tidiani wiidemo yo tinno wooda ko heblanimin hen kam kadi yewtere paaɗen nde ko yewtere dartol fulɓe inde kadi no gasa ko ɗum jogo wonde yewtere men tigi ko heddi ko fof ma en ngar hen ɗum noon gaccinon hakke to ɗum ɗon jinnon ɓeydude hen kono min tengtina kam mo kala e moɗon mawɓe min ñaagori ɗum sabu Allah yo tinno windana min kam dartu mum ɗaccana min mbasa kam janggo dañde gacce wiyede onon kam oɗo mawɗo woni kañum winde min ganda wonno ko mbaɗa ɓeyda hen no Moussa hande ari suluko hande ari suluko ma amun ana ɗum tan min coggam eyyi radio Dinguiral Fulɓe noon mbiɗa yetta miñam mo Adama Boubacara Dia eywa mbaɗa heewi noon haalde ɗum e jewte sabu goto jaali leñol ngol o wino men woni Tidiani Mbal o wino men fandare tabbital pulago international adanire ko ha fulɓe fof jiitodir
ɗum noon mbaɗa sikki onon mawɓe ɓe yo Allah rokku mon fandinde oɗo woni mo mbaɗɗon tabde Fulɓe radio dingiral noon so ɗum waɗi min jiiɗa tan radio ngo haaɗa tan e fulfulde fulat fulfulde fuutotooɗo fulfulde maasi min jiiɗi ko fulɓe fof mbawa nadde beela ene ɓeyda semminde ko ceernajo o wi ko fandare tabtal Fulago adande ha fulfulde noon kadi gonɗon e ram kadi min jiiɗi kala ɗo ngannduɗon pullo mo ngannduɗa jeyaka tan e Sénégal e Gambie e Mali taw ko leyɗel keddiɗe mballe muɗum beelan min ngani émission ngaji e radio ji fandaraɓe jaram on jarama oɗo won jiɗɗo haalde ala ɓe kadi to giɗi gotto e noon jehen salama jallumo e nder joni ko ni pami man amiko te jeeyiron ɓe garti hen e parti cilla waɗa émission mum voilà min kam weltima nde mi yiiɗi parti cillantare ando gueɗal man hen an min kam gueɗal am nan gueɗal ma ten mi heñaki sa waɗimo Amad mbimi so tawi wonde hande Allah rokkinum kalis kewɗo mi sodanno garba yero mama mi sodanno garba kala ɗo fiya wi jaram on fewi oɗon mbaƴa ɗum ko ñalawma hoore bir immade ɗo e galle mawɗo Samba Diamanka faade to en e nokkuɗo dingiral ɗo ɓe bismi hoɓɓe mabɓe e fulɓe yimɓeɓe to e nder dingiral to en e Paris arde ɗo en tekti korɓe Esson arde ɗo en yidirde mabɓe kadi juuradeɓe min andi on nani konngudi ɓe kaldi ɗi kono ɗo joni immade damal galle mawɗo Samba Diamanka faade to dingiral ñalawma ka watta to oɗo ko mawɗo Hamad Paty Sillani Mbodj Adam Boubacar Dia Tidiane Mballo ɗum noon on jarama hen yesso seeɗa inchallahu taala joni pukkiten ko ceerno Boubacar ɗowata oɗo werla mawɗo Tidiane Mballo e joom suudu mum yaade ɗo ane Aruna o ceerno Haruna Dia e Adam Boubacar Dia ceerno Moussa Samba Sow yesso seeɗa inchallah yesterday.
oɗo nokkuɓe bismi fulɓe hoɓɓe maɓɓe fulɓe kewi wadde ni oɗo galle to ko gallo dingiral bismi bandiraɓe maɓɓe fulɓe immiɓe to ene Paris jiɗɗal radio dingiral fulɓe o woni Samba Diamanka latigi fulɓe o réunion et remercier les gens de Bordeaux et voilà vous appelez comment? Amel. Et c'est là? Tina. Ok. Donc, merci à vous. Hey. Ko non tan en jokki mataw waɗa ɓe ni saha fof jiɗi humpitade ko yahata nde tawno sa yoɗama tan hoore ma tan kala jiiɗoma yooɗema hen non on jarama ceerno Tidiane ara to onen jetti ɗum woni aljanna min e jiiɗa hannde noon mine sikki en ndenndi enen fof gonɓe ɗo ɓe fof gooto nder ɗat ɓernde mum ene heɓi ko weltini ɗum holko wonta ɗum ko ñalooma mo ngannduɗaa ina renndini ɓiɓɓe fulɓe ɓeni miijo hanki mumen ɓeni ngoni e hannde maɓɓe haa ɓe pewjana janngo maɓɓe ɗum woni enen keɓi sete woni diɗɗal woɓɓe mbiya diɗɗal enen keɓi sete mawɗo tedduɗo gimmorɗo en ɗo laamorgo leydi France wiyete Paris ina ngari en juurade ina ngari en salminde ina ngari en yettude ina ngari humpitade fi meɗen wiyete ɗum tigi wiyete kumpital enen mbaɗa ɗo golle ɗe ngannduɗon ko ɓe mamiraɓe meɗen mbaɗanno gila hanki meɗen Misra rewi hen ha rewi ko wiyete Adamawa rewi hen Masina rewi Fouta Toro yahani Fouta Dialo arani Fuladu ɓen ɓiɓɓe muyen taniraɓe muyen woni ko ndentiɗo gilande Allah tagi en waɗi en fulɓe enen basora wonde joga wonde en fulɓe e pulagu meɗen yidde men hoore meɗen e yidde ɓamtude ɗemgal meɗen mbere enen jaha yeeso ha keddonen e gonka meɗen ha pooma mbimi ha pooma e mbawata heddade ha pooma sowona tawde en janggi en bindi en lebdi en jiidi en jiwodiri en jewtidi kawren jahen yeeso ɗum noon enen mbiya bisimilla sete meɗen gimmorɓe leydi lamorgo France leydi France lamorgo Paris enen mbiyaɓe bisimilla maɓɓe ɗo e Bordeaux ko woni sababu ɓurɗo hen mawnude o eɗen jogui radio mbiyeteɗo radio dinguiral fulɓe radio dinguiral fulɓe enen pi enen fof gandi hoko woni dinguiral ko Fouta Torankoɓe to Fouta Toro wiyete dinguiral Fuladuɓe mbiya ɗum banta manan woni banta fulɓe woni dinguiral fulɓe ɗum noon on radio ko noon o wiyete on radio nde fuɗɗi nde musidɗo meɗen mbiyeteɗo Adama Boubacar Dia ko kanko woni jiilowo radio o to ngal lamorgo leydi France woni to Paris omoy beele
leñol fulɓe ina waawi yewtidde ɗo waawi wonde fof e ndeer duuɗeeji he ɗum woni continent ji ɗi mbaawa yehurde jiwondira nden noon musidɓe meɗen Bordeaux nganndiraaɓe yidde koye mumen yidde fulaago e ɓamtude pular ɓe jokkodiri heen ɓe keɓi heen arsigue mumen e geɗal maɓɓe hol ɗum ɓe keɓi heen jiidigal e oɗo jiilowo ngoɗo radio yiidi e musidɗo meɗen debbo mbiyeteɗo Coumba Balde Diamanka ɗum woni oɗo meɗen musidɗo debbo gonɗo ɗo o wagginimo wonde yo sosanmo ngoomu mbawo ngu daranade on radio ɗo e nder hono yite Bordeaux joni noon Allah waɗi noon o ari o sosi o wawi sosde ngoomu ngu ina liggo e gokkama enen gokka hen ñallal meɗen ngal liggote ɗen ngal ñallal woni altene goto walla alteneji ɗiɗi e lewru foof ɗum noon e radio o on programme leɓete hen ko fi Pulago rendo fulɓe diine fulɓe e dawrugol fulɓe e fina tawa fulɓe e jaliya fulɓe kala ko natti e fulɓe ɓe mbawi wonde fof e nder aduna o ɗum waɗi noon bandiraɓe e ngommu ngu woni hen kanko woni hoorejo ngommu ngu gorko makko o woni mawɗo ngommu ngu woni Samba Diamanka ene jeeya hen ngommu hen noon ceerno meɗen Tidiani Mballo ene jeeya hen Amadou Balde ene jeeya hen Aliou Mballo ene jeeya hen musidɓe meɗen rewɓe wonɓe heddiɓe ko wayno Ramatoullahi Balde ene jeeya hen kadi Bela Diallo ene jeeya hen kadi Assou Sow debbo ɓengu Amadou joni noon bandiraɓe gandon kadi ɓeygu Tidiani mbiyeteɗo Fatoumata kadi ina tawa hen joni noon bandiraɓe ngommu mum koko udita eyyi Ramatoullahi Balde mi haalima joni noon bandiraɓe ngommu mum koko udita una uditana Bordeaux foof so yiiɗi yo ar way noon hunde foof wodat ɗo fuɗɗori si fuɗɗima fuɗɗori kanko goto o noddi heddiɓe ɓe onon gonɓe ɗo ɓe foof on noddama Bordeaux foof noddama yo artane pour que ko ligganagol fulɓe ko ligganagol leñol ngol ko ligganagol ligganagol neɗɗankagal tan wona ligganagol fulɓe tan fulɓe natti wonde hande leñol ngol natti wonde leñol tan e ɗemgal ngal natti wonde ɗemgal fulɓe tan ko ɗum waɗi noon bandiraɓe ko ɗum addi en ɗo hande ɓe gari ɓe jiiya en jiyen ɓe jewten e maɓɓe gandodiren e maɓɓe pamodiren e maɓɓe ɓe jewten holko ɓe paala kalnen ɓe holko jiɗɗen holko paala ɗen mbere daren enen mbawi maade suudu baba meɗen ndu ɓuura tidde ɓuura jogade doole mbare ne hen ɓiɓɓe meɗen ɓe enen jaaha yeeso ɗum noon bandiraɓe ɗo de hebbinde haalam mi totta konngol e mawɗo e ngommu ngu musidɗo meɗen mawɗo meɗen Samba Diamanka bisimilla ma Samba Diamanka minen belti no feewi sabu fuɗɗuɓe gonɗo Pulaar ɗo hoɗe maɓɓe so tawi ɓe keewirani jiɗiɗen ni kono kam won wonɓe ɗo e mawɓe gorɗo ɓe ɓi ɗin ɗo ɗum noon ko weltare mawde e jaɓɓade ɗeɗe sukale gara e yeeso meɗen e ganden noon ko e mawɓe koko woni mawɗo par ce que neɗɗo kanko andata ko woni président hoore mum annda ko président ko yimɓe ɓe gandata si tawi ɓeɗo ɓe noddama mbiya ko mawɓe gorɗo ganduɓe noon koye mawɓe par ce que ɓe jernata en e Pulaar heɓe ɓe gandinta en hoko e mawɓe hani taw hono naalanke men mawɗo ɓe mbiya wonde minen gaddi e mawɗo min minen noon min beela heɓat mawɗo ne jimbo ne mbima yi ko ɗum min beela heɓat mawɗo ma min poti walla min kecca joomum par ce que neɗɗo heɓi duuɓi capanɗe jeeyi kanko mawɗo ɗum noon wonde en jetti Allah par ce que neɗɗo no wawi abbade hunde ha maaya ɗum wasa wonde wasa wadde batte kono ana wuuri ana yiya ko gabbotoɗa ko barke mum no gara ana yiya sukaɓe no gabbi on ko on malaɓe par ce que wona ko gabbiɗa fo re wattata yiste ɗum noon ko yettere Allah mawɗo eɗen mbiya sukaɓe bisimilla minen mbiya on wonde jangde gorɗo mawɓe gorɗo keddi ha joni saabu kala ko ɓe noddi e Pulaar hay goto mankata noɓe hay fawa ɓe guetto arde so ɓooyi hen ko oto ɗum noon ko yettere Allah mawɗo minen mbiya bisimilla e gorɗo ɓe jurnata ko ha ɓurta ɓe anda so woni mane ko ɓeyɗete walla ɗo e gokkude ɓe foɗide ɓe konngol ala mani awa jettama hande a yimin famɗiri ɗo ni hanko dennabo woodi sukaɓe ɓe ɓe wino ɓe gara ɓe noddi kam ɗo joni mbiyo mbawata arde sabu kamɓe wonta dennabo joni ɗo ɓe mbawata woppi dennabo mumen o ɗum woni sababu o
joni noon wiya fulɓe mbi o ko wona ko keɓɗa ko wona ko jiɗɗa ko keɓta ko keɓɗa ko ɓamta joni ko ɗum min keeɓi ko ɗum min ɓagi joni minen mbiya on bisimilla teddugal moɗon onon fof bordonaɓe mbi on bisimilla on jarama joni noon kala jiɗɗo hen hande joni enen totta konngol hoorejo tefdal pulamu cetal Bordeaux ceerno Saydou Seydi min nda fuutankoɓe so paami denna bo ko inde bob moƴƴi ene moƴƴi musidɓe on calminama enen bordonaɓe en jetti Allah woni duuɓi enen kaɓane pulaar ha arti hande ñalawma oɗo ngoɗo radio argo ɗo hande ngo e meɗen kala keɗotoɗo ngo ɗi andi hande aduna o fof ina heeɗo ngoɗo hirɗiɗo komo anda mo heɗaki ngo woni anda hande nafoore oɗo radio ɗum tan jimmi anninde mbollo sinno ɓe keɗotono radio mi sikki bete bete hande ɓuranno ni ko tiiɗi fof ɓe woppande par haaji fulɓe mbi ko haaji woppande haaji e ko wayno leñol mi sikku ɗum heewani ko fota fondede min sengo am ha hi am ɗum waɗi ko leñol ngol kennammi yeeso min sikko min noon mi an gara mbo arani o ko noon yeeyi e hono musidɓe meɗen hoɓɓe ɓe en calmini men en bismima men ɓe nananno bordo a bordo nane bisimilla moɗo ɗo so mbaɗi koye mon hoɓɓe minen min jaggirani on no hoɓɓe ɗum min gadat ɗon bordo foti ko goto walla ko de tan ko pullo si a ari ɗo galle kala min dukkiɗa si a nangani hoorema ko koɗo ko gonta a koɗo ɗum min gadani ɗo jilanñane min gari ɗo ko min min goni ha joni ɗum noon gandon ko e dendeji mon garɗo gandon ko e musidɓe moɗon garɗo koye bandiraɓe moɗon kala ko musata on musanmi kala ko welata on ɗum welanmi min jetti Allah noon minen bordo par ce que min ɓooyi ɗaɓɓude ko waɗi ni hande noon Allah addima ha ɗo e min gonduɗi tan ko weltare min yinno e yinde noon jimol gotol siwawa won wayno jimiyake goto biyeteɗo amen Mamadou Baye e lolliri ko inde ɗiɗale ɗon jogui jumol wiyete ko gonga yonti ni o yimiri ko jumogol ko ni way ko faade jumogol ko Afrique fof kono noon si a nantirima jumolngol enen fof won ɗo keedi aɗa wawi ɗon ɓangel mbaɗiram ɗon yaha si a nantirima jumol on noon e kanko no yimmi tan Afrique fof ko ni o wi lamɓe Afrique caloɗen gaddunde men ga haɓo ena ɓeyda loroji gaddunde men ga bale ɗe balle ñamale to koliɗen to waɗe gidiji keliren ɗum keeri he rende men te ko en yoɓo ɗo hoɗiɓe ceerɗi hodduɓe keeri ɓen kodi haalde siko mbawde wonno hande foti haalede gonga yonti Afrique hande wonko poɗɗen haɓade ko ñippugol jayɗi gaddunde men ga mbaɗen golle ɓe humaɓe he bindi kuma ɓen ɓe ñeña jiiɗe mi feliɓe mi felliti haɗande ɗo Afrique janggo aroɓe noddumi ko kawral ɓiɓɓe Afrique jangude gollade ngare he keewal yonti en ɗam hoddude e jeydaɓe mi cuɓani leñol e rendo Afrique ga ardotoɓe mi jiiɗi ko anduɓe wona yiɓɓe laamu ko wawɓe si anduɓe kirani kaɗanta leñol mumen ngol yoorade pine maɓɓe cayneɗi ndaara kessaɗɗe mbindetaka so leñol na yoolo ko yaakoraɓe ceertata jiiɗe lurde e peeje walla anduɓe ture hakkele daaɓe mbawa jeccade senɓe kode bawal koranno heege ndaɗama e jangde keɓani bawal ɓe ceerti jiiɗe tintinaka faabi yooɓi kaɓorɓe e nguure awi
eno ardi he peeje feññina ballal no siiɗo ɗo awɓe kala mo yurnita ko he yaadi jemma a wawata feggade jam Afrique gamen ko en ɗam e janngude ɗemɗe ngendiji e liggagol nga duune men nga haa ndiwen heewde ɓooya waynoɓe Afrique tafani laaɗe diwoje he deegoje so en nganndi nafooɓe he rendo men e nganndi naftortooɓe ene hokka en sagoji ga men ndaɗen gacce demal e ngaynaaka ko tawaadi men te ko en farnortooɓe ko dewal laamɗo piiltiiɗo nano e ñaamo e nde tagore dono ndiyal laamu kure e conndi gamen addi caɗeele so waɗiraama leñaago ɓe jikkoro baawal ɓe jeeɓoo golle laamɗo wardede kure e conndi saŋaani haana way sago ɗum ko ɓittere ɓilaande he balaɓe haa lentina golle kalifa yo nunɗo e golle fotna jiide heddono yidde so joom galle fen fonnaami daɗaani feleede teskoɗen laamɓe Afrique yaltuɓe e laamu hannde ko yurminii kala mo waraaka leydi ɗo woodanon ɗo riiwe yalde he fewjideede kaaltiden ɗaɓɓi ko nanondiren googa yanti haalde onon nde ɗo fijirde walɗe ɗe cagarte he duune men he wondi ko heftinaade laamɗo ware ɗen ɓitte he wurde yalta he meere barɗe singakode haarno yurɗina golle fuɗɗito maare siko ni Afrique daɗaani daɗnaani teno heɓiri e jawɗo kala mo ala wutte he tuuba fiiɗi kala ɗaɓɓi ko jaltiteede annduɓe yeeɓiɓe haarɓe ñalaaɓe wurɓe e torne ko hoyɓe rosaaɓe daaɗe mbirna golle ceyni kanŋe ngari kanŋe e kaalis woni ko he juuɗe remooɓe he aynaaɓe dadiiɓe he golle jemma he ñalooma ngam yiɗde suuraade so yaakoraaɓe turaama haa tufaa gine ñiiɓe e darɓe alaa ko hadi yaakoraaɓe njooloosi kawraani e hadde Afrique neene e baaba donaaɗi hanki boowaaɗi hannde kala ko yaadaani e yonta amen komin saltotooɓe ndimoraaɓe ittii cuuɗi laamu he leydi wontii waraade mi cuɓa ko yaadi he yonta amen wondude he ɓamtaare kesi joɗɗi joolooji pine Afrique komin firtooɓe so diine wontii julaaɓe hebbina pelle e paata e peeje e paata e luure pelli dawriyankoode e ren hoddiiɓe potaani seeɗa ɓe potaani talɗi en ɗam rennduɓe lappi e beeli kawri e biide kawren e dewal joom men gooto nawaade e yankinaade diine wonaa tawal ko gandal gomɗinde e liggoraade Mamadou Balla ko jaara bandiraɓe nen nde poɗɗormi haala am ɗo on mbi mi sikki goto meɗen fof heeɓi ko weeli e nder ɓernde muɗum so tawi ko ni woni ko waani o gila ko ɓooyi walla ko ni mbawɗen naɓirde ko e meɗen faa yeeso no wawi haysi en jahani yeeso kono en duttorta ɓaawo ɗum noon wona hebbinde haala ina welanmi boyi cukalel meɗen musidɗo meɗen ɓiɗɗo meɗen Adama Dia nde faala yo immo daro yimɓe jiyam sabu makko e sabu radio ngo kanko woni directeur radio ngo kono ko jaajaw noon kanko woni oɗo suka mbiɗa sikki so wi cukalel ɗo ɗo gonɗen ɗo a faljata hay sinno omo jogii ɗo gore heewani enen fof gonɓe ɗo kanko ɓuri wonde suka to kos kono enen fof gonɗe ɗo hannde ɗo kanko woni mawɗo hay so wonani mawɗo kam kanko woni hoorejo eyyi saabu hoorejo no fiyerte mawɗo e ɗum noon bandiraɓe mbiɗa cikki emin mbawi ruttude haala ka e faade e sete meɗen noon teddungal moɗon ndaare holo gonɗi ɗo e kalawo moɗon bisimilla ma e lawgal ngol kadi e on haala ka ruttuma e moɗon ɗum kam min beltima min beltorima kadi sabi allah andi kadi min beltima kadi ko haqiqa amen min beltima yakarde ne mawni amen no feewi sabu arde minen ngoɗo wuro ngoɗo noon
ngoɗo wuro ngo wanni ko aduna o fof kala biyoɓe ɓe ndi ene jogue mon giddi mi haali nane garɗo ɗo jiiɗo on emo yiyani on fof jogue mon giddi sabu darde mawɗe sabu katantagal mawɗo e sabu pellital mon e sabu ñiibde mon neɗɗo fuɗɗo hunde o ronko ñiibde neɗɗo fuɗɗo hunde tawa kanko mo yiɗi o ronka yaadiɓe o ronka wallidiɓe kono onon nde puɗɗoɗon nde on wallidi on dañi wallidiɓe kadi onon fof on nandiri on paamodiri kadi ala hen jaadiro taga ko garɗo kay tawa on ɓeydo on yaade yeeso kono ala bawɗo puɗɗo on balli leñol ngol no feewi no feewi no feewi no feewi ɗum noon min jettat on no feewi min jettat Allah min jetta on min du'no on Allah hokka on sagoji moon hokka on balɗe duɗe battane moon ko jibina ko fagga fof Allah waɗa hen barke sabu oɗo barke min ñaagui tan ko yo on ɗo haɓat abadi o barke ko ɗuɗo woto en ƴettude en no wi ni eɗen ƴetta ɓinguel ngel jadambugal sabu minen min gandi waɗino sa'a min kaldo e mon nde yerodoro Diallo e Tidiane nde min keɓata radio Sénégal assemblée wonko toon gon fuɗɗuno radio ngo fof toon haalpulaar mbiyo mbimi ko biyete Samba Thiam on saaha leñol ngol ne satti haaldude Samba Thiam o yeehi haw yeehi fijirde o fiyaɓe hol ɗum nden hirde waɗam neɗɗo immoni juure ki jimowo o sukaɓe ngulɗo joomum luukamo ɓe jalla mo ɓe jaykitamo haw ronka hoode ɗo ronka yottade to wonno ko ronka hoode to immino to o hersa Samba Thiam ngabba radio yo bandiraɓe fulɓe woto mbaɗete ni nanankoɓe mon nanankoɓe mon ngal ɗo dengal sa on ndemdi sababu nanankoɓe mon mbaɗi ɗum nanankoɓe mon ngari ene jiman on aada mon e cosaan mon hebdo noon so neɗɗo immima ne hokko e nalanke ngullon ɗum cooɗo nalanke yimmi welani mo ngullon ɗum o duki ɗum haɓe en jogui sukaɓe men ndende hay ngol wuro ɓe jeeyi ha haɓe piiwi on Allah waɗi hen te sutori yimɓe ceeri on saaha ɗum satti ene metti darnade leñol ngol walla wiide ne walla on sani tiiɗi ne metti ne muusi kanko Samba Thiam o haɓa hen o haɓa hen o haɓa hen o fooɗi diskiji ɗum ko yimoɓe wongo ɗum ko yimoɓe leele ɗum ko yimoɓe kala jimowo o foddi ɗumen nam andu nder Sénégal neɗɗo fof mo nenne wawi hunde waɗ ɗum radio o yimɓe nana pine ɗe mbatti yaaji yimɓeɓe mbatti hen hakkillaji mbatti hankkadi famde ko ɗum yahata mbatti hankkadi no mbaɗɗen ni kirɗe ɗi nde mbaɗa goto watta conci mum awre jone bandu men yiyamo wayri yiide andu toon goɗɗo mo fonno andude Samba Thiam yañi ɗum ha yaaji nde o maayi nde Tidiane an lomti Tidiane an nde lomti nde on saha isi wadde min caɗele waɗi haala on saha noon émission ngaji totta biyeteɗo Siley Ndiaye ƴetti émission ngaji ɗi on noddi o wimin komi journaliste français mi wawa haalde pulaar no jiɗirɗon ni kono komi fuutanke mbiɗa wawi pulaar ni kono mi feccan émission ngaji ɗi onon ɓurɓe wawde pulaar ɓe Tidiane an kadi andu sa andi e hirde fulɓe an Tidiane an ƴettuɗo kanko Siley Ndiaye ƴetti o ƴetti on émission ni kelmi droit de terre tinde daali oyo émission o totti biyeteɗo Abou Samba o fecci ɓe tan oyo totti Boubacar Ba fecci émission ngaji yaari noon o sa jogui caɗele affaire radio jogui caɗele hankkadi ha fulɓe ne jogui caɗele e nder radio nden haɓama noon haɓama ha Allah walli enen joni fulɓe no kaɓata ɗon ni onon haare mon nde darde mon nde e tinnade mon nde e pellital mon ngal yimɓeɓe fof jiiye ɗum ñembi ɗum ene gabbe ɗum ene jiiɗi ɗum Allah walli en noon joni duko mon dukoji mon ɗi de haareji mon ɗi foof caabi ɗum ɗo hande ɗo ɗi poti hande radio ji ɗo hande wiyoji assalamu aleykum bandiraɓe mbaɗɗon ɗon celli haala pulaar fof haale hen tindi men dardi men ceere men mbaji o fof hande ne haali radio ji fof eɗen nama hande ɗum ɗo noon ko sippiro mon ngo waɗi hande oɗo saha nde yaaji Allah walli en darde mon nde kamɓe kamɓe sukaɓe to mi haali noon nane so jonge maayi yo jonge hoƴƴi neɗɗo so ne mana woni tan nde jonge o mayre tawaɗo yii koƴaɗo caggal makko jogorɗo romtudemo o tawaɗo fami ƴetti poste makko o kanko jaada Boubacar o ari Allah addimo o ƴetti radio Dinguira min kam ko toon kemmi gila Siley Ndiaye min keeɓi tofde gandal minen Siley Ndiaye ɗo keeɓi toon walli ha keeɓi carte d'identité kam Siley Ndiaye
min gondi toon ha yero ari heɓi taarif fulɓe pinal men mi yero ari taarif fulɓe pinal men min e makko Siré Demba Doro gondan nan koɗananno e biyeteɗo Amar Sambou Gar en jeeya Jolof ko minen gonno yero ɗon yerode kadi ko musi ko bandiraɓe ko koddiɗo minen mon gondi e jamma gondi mo ñalawma min kam mi jangani kamɓe kam sana honko wala ko ɗum tan gandu ɗum fof ɓe anda kono noon mbiɗa wadde anduɓe kam fa maɓɓe jadani ɗoɗo toon kadi mbiɗa yiiɗi leñol ngol mbiɗa yiɗi wonno mbiɗa andi min ko fina tawa o ko hen Allah waɗi nduɗo hokku ndu jiiɗa ndu mi ardi ɗo e France laabi tati ko kawto addi mi yaade mayru Congo Barassa mi yaade mayru Gabo mi yaade mayru Burundi Sumbura mi yaade may len oɗo fof kawto ɗum ɗon noon e wi so kuuɗal addi kuuloji sa ɗi so ɗumino mi anda son paami kuuɗal ari ha ɗo kanko jaada Boubacar Allah hokki bo oɗo hakkille e ngal ɗo katantagal e muñal ngam ɗo jindede français no way ene foti gandi leydi no e jinnude ko jiiɗa fof koko dañi ɗum ustiti hilagal ɗum usti hewdirde nde yimɓeɓe joni sa yi jaa fekkete jawdirta ko jindede kono fof o heeni jindede ne haajuji makko e pergolimuji joni ko raɓɓini ñalawmaji raɓɓini duuɓi raɓɓinde peeje hande ñalawma raɓɓi duuɓi ne daɓɓi lewru raɓɓi kono leɓɓi koye goto kono wona ko peeje ɗe keewi liggeyaji ɗi keewi ko yiɗa ko heewi projet ɗi keewi ɓurti ñalawmaji ɗe duuɓi ɗe liggi kono ɗum fof e waade noon kanko ɗum fof rendini ɗum o darima jarani waɗ dara ɗum so tawi yonta men ono waɗa ɗum jarana aade kuppande aade bandum Afrique biye ara ha ɗo jangina ɗum ɗemgal Pulaar hoota so tawi no woodi ɗum yaade tawi won jiiɗo yo hollo caggal ɗum onon on mbaɗi ɗum kadi nde wonno e ɗum bonɗi e mon ɗin ɗon duuɓi faade joni duuɓi 50 pawɗi ha hande ɗum ustani hay seeɗa e yidde mon e softande ɗum saabu min nde garmi ɗo ɓooyani hikka waɗi duuɓi 16 kono no famɗi batu walla dental Pulaar baɗowal ɗo e diwan fa tawa mi yaani toon mawɓe gordonaɓe on jarama firti ko oɗon gonɗini ɗum ko ɗum saabi Allah dandi mon Allah serndi mon e ɓen ɗon mawɓe anduɓe no kaalano mbiya ko fulɓe tawa jiiɗa leñol ngo rendo wona gotum ɓen ɗon min gonɗinani ɗum wonko heewi ko waɗeteno e Dakar sabu so tawi a ƴeewi hay luural fedde ɓamtore Pulaar Sénégal aɗa wawi wiide ni ngal ɗo luural so tawino mbimi en jerodiri ɗum no hande ni mbiyen hanino ko ngal luural heddi ha hande e nder Dakar sabu bandiraɓe ne tesko e on ɗon saaha fedde nde fof e lurdude no famɗi leegal ngal garata e Dakar tawani ɗon duɗal Pulaar ɗum ko kala bandiraɗo mboɗo sikki tagi gurnode Dakar na teski waɗi noon ko luural ngal wonno ko luural holno mbaɗeten ha ɓamto ɗen ɓen ɗon mawɓe ko ɗum wonno ɓen ɗon mawɓe noon woni Yero Doro Diallo en Cheikh Bamba Sow en Issa Mbaye Diary en ko yaadiɗo makko e oɗo mawɗo Bambar yo kisal Allah wone makko ɗo woni en o woni kamɓe duusannoɓe on saaha eɓe jaaha dingire ɗe yimɓeɓe ne jewta eɓe kirjina yimɓeɓe e nder ɗum ɗon ina famɗi duɗal ɗo garata e leegal tawa noon duɗal nde wonno go fof foɗodirta e goɗɗo ko min ɓurma wawde jangguinde ɗum wonno hare nde soko ay nde noon hare nde gasi fedde nde renti wonti gotum e ballal Djibo Leyti Ka hayso tawi won ferƴitan nde o dañi jafuɗon wonande waɗoɓe politique haɗata men kam siftorde gollal moƴƴal ngal waɗani leñol Djibo Ka sabu eɗen tekkinde woni ministre lanti o noddi batu wanno ko école normal supérieur o wi ko hande fedde ɓamtode Pulaar on kawrita walla mi rewɗo e fusa fedde nde ƴeewon ko ɓuurani mon hen sabu ina anda ko nande Yero Doro Diallo ƴettuɓe cagatagal mumen e pellital mumen e doole mumen e oole mumen e jawdi mumen mbaɗe ndeɗo fedde jooɗa tan firte joni joni ɗum mawɓe jaɓata ɗum waɗi fedde nde hawriti won lundinoɗo kono lundinoɗo o watan ko wattidi ɗo moƴƴani fedde nde hawriti wonti gotum ɓe totti Abdoul Malal ar bisutani o nodditi batu fedde nde arte juuɗe Yero Doro Diallo
yo Allah yummo o ardima fedde nde kono o wawa ardade wona gandal makko rokkani wona o alana ɗum gandal ala haɗimo wawde ardade ko famɗudemo yaajede ɗum kala ganduɗo yeɗo no andi ɗum sabu sa ari e galle mato kono wambaɓe ɓe mbiyata ni so tawi a ari e galle moƴƴo nandata koye dispensaire tawata ko ɓeene naata ɓeene jahata kanko yera ɗon galle makko ɗon to lycée Limamoulaye ko noon waɗa on ɗon noon o ala yaajede ɗum waɗi hewɓe no felamo to o joɗima duuɓi o noddani fedde ɓamtode Pulaar kono woto ɓe jejjita hayso noddani goto fedde ɓamtode Pulaar ko waɗani leñol ngol ko ha aduna o firta yimɓe gonta yejjidde o joni noon ko wawno hen wonde foof min hooram tan ina heewi ko garme makko nde won noon eɗen joguino pelle ɗen toon goto foof yaha waɗa fedde mum kono Allah rokkino men kam kala ko eɗen mbaɗa eɗen jaha to makko namdoɗen mo holko woni hen miijo makko o haalani hen miijo makko e nder ɗum ɗo noon e nder ɗum ɗo noon mi serani e nande omo haala woni e inde mawɓe fulɓe onon jooɗiɓe ɗo ɓe ko hen jeeɗo nde won noon en kaalinani mbiɗen yoganen toon mbiyata ko fulɓe ne mbowɗini Pulaar kono noon aɗa gomɗini leñol ngol a yiɗani ngol rendo ngol wona gotum aɗa fecca ngol aɗa ƴetta kinɗe aɗa watta ɗumen leñol eɗen mooliyalno hay moto anda te so tawi ko leñol fulɓe ngol tan ɓe mbiya oɗo ko pullo ko gaynako ala pullo gaynako mi anda diwan on kono so tawi ko diwan futtoro so ari toon a wi an holko gonɗa o wiyatma komi ɓuuro walla komi perejo walla komi mbiyejo walla ko nandi hen ko ma namdoɗamo hol leñol jeeya wima jeeyami ko leñol fulɓe wadde woto cubballo o woni gawowo o yiito hoore muɗum kañum tawti tan wiya ko pullo ala woto yejjit pullo gaynako o wiyata kañum hoorem ko perejo beela perejo firti ko leñol ala ko suude e nder cuuɗi fulɓe joni noon eɗen jogui noon yimɓe nen toon koko mbatti fayida ko wiyete hinde ko e leñol ngol ko ɓen gaddi e meɗen woni e caɗele ko wano hen wonde foof Allah waɗi yo on ɓooye jeesamen on pewjini min lawol wiide tabital Pulaar international yo waɗe won dariɓe mbi tan hay loppet min ngala hen saabu min gona fulɓe ko min haal Pulaar e nder ɓen ɗon so tawi wonti eɗen kaala kamɓe fof ɓe ñooki koye diwanel gotel biyetengel Fuuta Tooro ngel waɗi wiide ngel noon wona yawde ngel ala sa ƴeewi dendagal diwanuji fulɓe wadde ko duumel gotel tan ko ɗon caɗele ɗe goni holko saabi ɗeɗo caɗele neɗɗo so jaɓat min hande hay so tawi mbaɗa yette so walla mbaɗa yette jalla walla mbaɗa yette mbaala walla mbaɗa yette jamanke so tawi mi naati leñol soninkoɓe mi nanata Pulaar mi anda ko woni pinal Pulaar gandu ko pinal soninkoɓe gandu ko ɗemgal soninkoɓe mi wonti soninke joni noon so tawi ɗum ɗo foof faama walla wona mbiyat faama ko ala heddi koɓe paami kono ɓe jaɓani ɗum waɗi mawɓe fulɓe eɓe mbiya ɓuuri mettude findinde fof ko ɗankiniɗo ɗum noon wadde kamɓe koɓe ɗankiniɗo kono ko wawi hen wonde fof so tawi neɗɗo yiɗa ngol ɗo leñol koye ɗum tan jogori artude kono ɗum hatta leñol ngol yaha emi arta e radio dinguiral fulɓe mbeɗa heewi haalde ɗum e haaltude ɗum saabu mi waddi e goto e jaali leñol ngol jaftoɗonmi noon min hay so tawi jomum ina jooɗi mbiyatmi ko jaali leñol ngol saabu leñol ngol woni dow muɗum kañum e hoore muɗum wadde o jeeyta koye jaali leñol kanko Tijjani Mbaalo yo Allah junnu balɗe ma jewte men o wi tabital Pulaagu saabu kanko o jeeya koye calɗi tafnoji tabital Pulaagu kanko e dendagal wondiɓe makko ɗo e Bordeaux e wonɓe e nder France fof no foti e wonɓe toon to Afrique ɓe jeehi ɓe pewnani men fedde nde ganduɗa no wawi hawrtinde fulɓe fof bandiraɓe hewɓe noon no keewide holko tabital Pulaagu waɗi beela ngal ɗo namdal ngal foti namdede ko rende fulɓe fof walla ngal foti neɗɗo o foti namditade ɗum ko hoore muɗum holko tabital Pulaagu waɗi so tawi mi wawi jooɗade ɗo min mboɗa haala mawɓe ne ketto firti ko Allah e mabɓe kamɓe mbaɗi saabu soɓe pewani ngal ɗo dental mi arata ɗo saka mi haala nanen
joni noon tabbitat pulago holko waɗi o wi fandare maɓɓe adande wonno ko yo fulɓe jiitodir sabu no teska fulɓe sa ƴeewi keeri Afrique ɗi kala ɗo keerol dari ɓuri heewde darade koye renndo fulɓe ɓe ceera nde to ɓe peccama ga ɓe kamne ga joni noon so tawi wonti ko ɗen caɗele kamɓe mawɓe Allah jaram Allah holli mon yo on mbaw rendude mbatta noon yimɓe tabitan pulago wona fedde nde wootere ɗum ɗon en yettata Allah no feewi sabu wonko mbaɗɗon sabu ɗum teskama feere muɗum yalti ay hay so tawi yoga e leñol ngol waɗata politique ndende selludala en Diallo ɓittano e guine kala mo kawrata e pullo so haalinimo so haalata o welata ɗum wonano tabitat pulago mi anda so ɗum ɗon e yawa ɗum noon jafo ɗon ni haala ka no heewi soko tan mbeɗa jogui jorto ko ñaguino ɗon Allah dañi ɗon on gari duuɓi mon gari ha keeɓi ɗo hay so tawi ɓerɗe mon no keddi doole ustima to banggue sembe ɗum noon min ñagoto Allah ko Allah waddu hen kam cellal kadi Allah ɓoyno woni guesa men kono miijojo mon emin cohli kono noonne min cohli andude ɗon ndewɗon ha jotti ɗon sabu ɗum ina wawi wallude min minen min ƴewata min ndewi beela min mbaɗa ko mbaɗɗon ko woɗɓe so gari timto hen Allah jarama noon on waɗi ɗum ari ha ɗo kanko Adama o ari min mbiɗa andi mo gila mo famɗi sabu ko miñam nene makko e nenam ko denɗiraɓe mbiɗa andi mo gila mo woni cukalel o ha o yettiɗo o woni gila omo waɗi blog sa fof omo noddan wonko yiɗi wadde hen koni sabu teskoɗen kanko Adama hay so tawi ko Fouta o jeeya Mauritanie o jeeya Seyyen wuro mon o jeeya teskoɗen kam ko jibinande Dakaru sabu ko ɗon mawni omo wawno noon waade no yoga hen no mbayni Allah walli min noon hay to banggue neniraɗo ala ko welata ɗum so wona fina tawa fulɓe so tawi koto banggue bammakko Allah jarama sabu hay to banggue ɓuuro hande momin koɗi ngo ko bammakko sincino ɗum nde tendene o taani ko jafra nde o sinci wuuro ngo nde fulɓe ne gaɓiri kala arɓe walla cincuɗum ko kañum jeeyata wuuro kono nde o sinci wuuro ngo nde ha gasi nde waɗɓe gari ko ɓeeno tottiti laamu o wi yo laamu kanko so sinci wuuro no wawi wiyede kanko o sinciro wuuro ngo tan ko yidde ardade walla yidde laamade ɗum taani ko kanko waɗi ko wawno hen wonde fof ɗum onon ɓuurimi ɗum andude sabu ko fina tawa fulɓe ko noon mbayi e artude tan yidde wiide o waɗi radio dingiral fulɓe wadde radio dingiral fulɓe ari kañumne ko wawde wallidde walla addude doole no mbayi wade fof e famɗude beela fulɓe ne ɓeydo wawde yitodirde ko ɗum waɗi e kala saaha min jiiɗi ko woto tan Pulaar Fuutatoro o tan heddo e nder radio dingiral fulɓe ko ɗum waɗi ha hande min jokkat ñaagoni émission moɗon ɗo henne so tawi ko hono wiyeteno ni ko piindi yewtere piindi Fuladu yewtere piindi Fuladu ina gasa ma gartuno min hen ñande wonde sabu piindi min gandi ko firtata kono noon ina moƴƴi min ganda holko woni hen fandare ma heddi ɗo ina moƴƴi soko e min jiiɗi noon mballon min mballodiren beele eɗen daña wawɓe yewtande men taw ko toon to Fuladu jooɗi min mi jokkodiri e Bessil Bass wiyete mi haalanima ko way noon o wimi ni omo aranno ɗo e Bordeaux koreji makko nen ɗo e Bordeaux heddi noon wonɗo o woni wonko o wawa wadde joni noon heddi so tawi en dañi bawɗo waɗande men toon émission tawa no jooɗi toon e Fuladu ɗum ma wallu men no feewi ndewen ɗon noon woni Mali woni Cameroun ha yetti ɗo fulɓe mbawi wonde fof beela radio mo wasa tan wonde radio Fuladu wasa tan wonde radio Guinée wasa tan wonde radio Fuutatoro wona radio fulɓe fof ɗum ko hen banggue kanko Adama o Allah wallimo Allah longinimo e wadde ɗum tawde koko yinno ko ɗum kadi o yinno gila mo famɗi Allah addimo e oɗo nokku kadi hande wonko joni so tawi aɗa jogori ɗum humpito seeɗa gueɗe kewɗe ma addanmo wawde wadde to banggue noon dental dente ɗe ko gonga o haali ɗum nane saabu caɗele amen fof e dente ɗe ko dente ɗe eɗe keewi caɗele ko gonga to banggue luure onon ɓuurimi ɗum andude kono caɗele ko goɗɗe ɗe ko yidde ardade walla yidde tinede walla yidde wonde hunde tawa noon ala ko wawi waɗande limen hay banggue ɗum noon
ngam ruuɗaade ɗum ɗon ittata min gonɗini kam neɗɗo hannde pullo wuurde kam e nder duuɗe babaɗam o ala kartal temtal pulaar ngannduɗaa ko mawɓe fulɓe joom hakkillaaji en joom gandi ndenndi mbayi sa ala kartal nde ɗon fedde firti ko gonɗingol ma pulaar hay so tawi ina gonɗi anndu kam 80% ono heddi ɗum noon ɗum waɗi fedde dingiral fulɓe ma ƴettu carte tabital pulaar geɗal gongal ngal o haalani moɗon radio ngo ko hikka waɗata ɗum duuɓi tati hay so tawi bloc o walla to umma to timmi duuɓi sappo pawɗi kono radio ngo ko hikka waɗi ɗum duuɓi tati wadde radio ngo mawa mañitare nde noon walla anniversaire so min juumi jafɗon ko gandata baŋnge pula so tawi ko mañitare wiyete walla ko nanndi hen ina yiɗa waɗede ñande nogas jeeɗiɗi lewru daratondu ɗo ɓaawo janggo somi juumani waɗe to Korbel so tawi waɗama wonko min jinno yewte hen soko mata ko wattu o faɗata wonko wawa yaade hen heddi emin bismi emin jaɓɓi kala e bawɗo ummade ga emin yiɗi kam représentant Bourdo ara emin jiɗi ina gasa wonana gasa kam koko waɗata so tawi emin guuri ɗin ɗon ɗereji jaɓɓango ma ngal remoto so tawi noon koto baŋnge so tawi koto baŋnge radio to ha joni radio ngo ko gonga hande kongo radio web kongo radio internet Adam haali ina hula OI FM ina wawi yaade kono noon to baŋnge radio ngo wona tan no radio ngo waɗama gasi ala kadi wonɗo paaɗen sabu radio ngo no wayi waade fof emin jiɗi janngo ɗo janngo hoota Sénégal ko leydi namdino leydi ndi dañama heddino ko won e kaɓirɗe ɗe coggu men hay so tawi timmani eɗen mbawi wiide kam feccere nde kam heɓama e heddi noon ko wadde to radio ina satti seeɗa ina satti sabu hay nde jaaɗen toon nde ene gasa nde garɗen nde en totti ɗum Adama yerodore Diallo yalla yurmomo yaafo o rokkino men eɓɓore radio Sahel ɓe mbiyanno radio tabital pulagu Sénégal radio Sahel ɓe mbaɗino ɗum ɓe mbaɗi gueɗe mum fof ha timmi ɓe joɗɗini ɓe jaami toon nde ko junngo makko junngamo tottimi o yimmin kalifa moɗon Allah ɗeɗo eɓɓo so ɗe mbaɗaka joni nde daña fof mbaɗɗi ɗum ɗon yettima juuɗe Adama joni noon koye ndiɗon mbaadi jahaten ƴefɗen wadde waɗoyde ɗum eko fayi arde to baŋnge noon pelle ɗe ko gonga ene wawno noddede yimɓe fof yo ngal jeeya hen soko emin teski dental men sen ɓuuri yimɓe joya jeeyamo tan caɗele mbaɗi ɗum noon firtani o telɗo kanko tan goto ala firti ko wonko omo waɗa beela omo wawa yaarude yeeso ɓe mbawa yaarude yeeso kono kala komo waɗa kam walla kala kono waɗe radio dingiral fof onon mawɓe kam luttamo sabu ko alay sago miijoji mon namde taw ɗum noon ko artude gollal yerodore Diallo so tawi en ƴeewi wona fedde ɓamtore pulaar Sénégal nani yerodore Diallo wona fedde ɓamtore pulaar liggin yerodore Diallo ala yerodore Diallo liggima guila natani fedde ɓamtore pulaar Sénégal sabu o naati ɗum koye hitande ujunere temedde jeena e capanɗe jeette buuru nde o arde mata ko gaw ardorino nde o hooti nden woni nde o naati e fedde ɓamtore pulaar tawi goto maɓɓe won noon ko wiyata e on saha ɗum noon wadde firti e jinnaɓam jaafoɗoni so tawi won namde mboodi ina wawi ƴeewe ko mbawɗen hen jaabade so tawi ɗum ala Allah jarama jarama gartinen mi anda bismillah ceerno jiggo yino illa eyi
kadi fof min ƴettalla min ƴetta moɗo mi wawa haalde ko haalaka eyyi mi dogoran yimɓe ɓeɗo jiɗiɗe yeeso ma eyyi wadde wiyat ɓiɗo eyyi théâtre programme woni mi wawa haalde ko haalaka heddi noon ko mbiɗa yafno moɗon onon fof mbiɗa yettamo kanko miñiraɗo e so ɗum yawti alhamdoulillahi rabbil alamin e wonko keɓɗen wonko joguiɗen en keeɓi koye meɗen fulɓe fof yo jaar on kaali on gayni ala ndi leydi ala ndiɗo leydi ala ndiɗo leydi ɗum ɗon programme meɗen enen fof ala ko wattete hen ala ko wattete hen e mbiɗa yetta Allah mbiɗa yetta moɗon yo Allah rokku meɗen kadi min tawi mon ɗo min jontidama e sukaɓe moɗon sukaɓe men gari yo Allah rokku meɗen ɗon amin yo Allah rokku meɗen ɗon e oɗon ɗacca haqqe noon no fewi taw noon min wona neɗɗo ɗuma no fewi e oɗon ɗaccan haqqe no fewi konti noon programme moɗon joni arɓe ɓe wona hoɓɓe ɓe mo woni hen ɓiɗɗo haal Ablaye Guiro ɗo kay haysono yiɗani danganayi danganayi toon weltanima no fewi mataw aɗaten haalde hen tan ko ñalawma ka ko wonko fayida kadi ma yalde e darton kadi wiye wonde mi tawanomo oɗo ñalawma e kadi mi itti hen konngol tawede ni ɓeɗo ɓe gardumɓe e kadi tawde ɗo e mawɓe fulɓe nani toon ɓe guila guila e Tidiane Mbala en Samba Diamanke en Bordeaux to fulɓe fof ne nani Bordeaux fof kadi e fulɓe fof ne to mbawi wonde e aduna he nani dille cetal Bordeaux bon ɗum ɗon en nani ɗum e guila e oɗo no wiyeteno Mamadou Assane Ba e Ibrahima Sarr mo mbiɗa o e ɗum tagui nde naane nder yewtere amen nde ɓe kaali hen haala wonde ɓe guitti neɗɗo ha to ene Égypte e addude ɗum ɗo henna ko Égypte wonno de eyyi addude ɗum ɗo henna gam jangguindeɓe yidde Samba Diamanko wonko haalno hen walla musidɗo wi on waktu mbiɗen jiiɗi oɗo haala o wi on waktu mbiɗen jiiɗi kono min mbawa neɗɗo so yeehi ha andi anda on ɗon koye ono ko gam yidde nde woni foof on waktu ɓe jiiɗi te ɓe gandi on waktu ɓe mbawa koɓe jangata hen ko ɗum ɗon yonani jaraniɓe ittude ganduɗa ɗuma kalis mabɓe wawi ittude neɗɗo to woni to addu ɗum ɗo ene jogade ɗum lebbi ɗiɗi taw ko immade to ene Afrique aduna ha ɗo ene nder Europe ha tengti e Bordeaux jogo ɗum e nder lebbi ɗiɗi gam jangguinde ɗum alkule pulaar yallah yoɓ ceerno oɗo ceerno Tidiane nane wonko haali mawɓe kala ko wonko tindinde yimɓe ko haalaji guurɗi jaaɗoji e aduna sabu ɗum o wi wonde addani Afrique naaɓe ɗannade wona basal oy ko majjere o wiɓe ɗannani gam yaade janggoyɗi gam diina e janggoyɗi Qur'an ɓe ɗannani gam oyi ko majjere o so wonano majjere wona addani ɗannade ko majjere gomɗini ko o wi ko nde ɓe gari ga ittude neɗɗo to ene ara ha ɗo ene so taw woni ko gandal ɓe gandon ɗum ɓe naata jangude e français walla naata gueɗe goɗɗe aɗa faami kono noon jarniɓe ittude to en neɗɗo o arde ha ɗo ene ko yidde hoore mabɓe e kadi ko ƴiƴam pulagu dogata men ko ɗum tan woni ko wawi tabinde e mabɓe aɗa faami guila nden e yimɓe nani Bordeaux kadi gueɗe kewɗe kalama hen ha Allah waɗi hande mataw mbiɗen ni mataw ko koyɗol jordade e Bordeaux naɓe sabu koɓe hohoɓe leñol e yewtide mabɓe kadi wadda mabɓe ɗeɗo ñalani
yalla yobba Adama Boubacar haysini woni ko cukalel mbi woni ko cukalel kono haqqilode mawni mi tawno ko haqqille mawnata kadi ko nandi hen yalla yomo woni sababu ɗeɗon gueɗe fof ko ɗum tan mi wawa haalde ko ɓuuri koɓe kaali ko kadi somi juundima hen wawi yalta lawre nde ko yidde tan ko yidde tan ko andino tan weltare yimɓeɓe kadi aduna o kala pulloɗo wawi wonde no ceerno Moussa wi ni gonɗinɗo kay taw woni yimɓe woni koye darde hakkille mumen e wonta kadi ɗum noon ɗum noon mi yetti on tan min ko Ablaye Guiro Samba Diamanko wino taran goto wiyete ko Guiro kanko minen ko yettonde woni Guiro jeeyami koye leydi men Sénégal e nokku no wiye Ɓoundoul mbiɗa andi ne wawi taw oɗon lendi koye hakkude men e Mali eyyi ɗum noon mi yetti on mi weltanima on fewi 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 joguimi noon ko yewtere radio he yewtere nde wiyete ko Danga Nayejo noon mbiɗa jogino hen miijoji kewɗi ko heewi ne wawi wonde Danga Nayejo tan saɗa haala hunde walla aɗa waɗa hunde aɗa joguiɗe fandare hande mbiɗa wawi wadde tindi janggo mi waɗa hen dartifa janggo bismo neɗɗo ara hen e ko nandi hen kono noon nde min puɗɗi wadde hen ndenɗirago ene weeli noɓe kaliri ni ndenɗiragal ene ɓattodira yimɓe kadi ene jirwi yimɓe jewtan pijan jalan haysini woni neɗɗo ko mawɗo duuɓi ko sowo yettama duuɓi temedere o yarata min darami ko duuɓi joyyi tan mi yaltoɓe ɗon ɗon min gowdiri hirgo oɗo mawnum Adama hanki min jiɗmi meeɗa yiidir min jiidiri ko hanki nde min jiidi wayɗo ko woni komin jiddinaɓe ɗon gandal amen fuɗɗi min ala fof mi kaldani gueɗe belɗe aduna ɗum ɗon noon e nder hen taw woni mi andi ɗum ene weela yimɓeɓe kadi yimɓe ene notoɓe kadi min andi wonɓe caggalam ɓe holko kalata hen watti hankkadi kala nde garmi ñande mawde woni aljuma jamdi nogas e tataɓiri kono 23 heures ha fayi minuit yimɓe tan ko ganduɗa goto fof ene yiiɗi senade hen kadi ene weela ɗum yitte e goɗɗum ko hunde wannode e gueɗe fulɓe gila ɓooyi taw wonno yaaruno yataw ni wona soso waɗi ɗum walla jañaw ƴeewa kaala ɗum yimɓe ene attiri yimɓe ɗum ɗo meeɗino wadde e aduna aɗa faami a yannorima ɗum nden ɗo yimɓe jala goɗɗone kadi gon noon ko pinal ko hunde yewtude artirte e saaha mo gonɗe ɗo yimɓe jewtira ɗum ɗon eyyi e kadi a fawi ɗum e neɗɗo mo jiɗɗa toonjo wonode yimɓe ko beela ɗum joni noon taw woni ene weela yimɓeɓe min wattitagiri somi ari tan ko yewtere ndenɗirawo jokkami ɗum woni ko joguimi e radio he kadi miɗa yettamo no fewi mo nanggani fulɓe koyngal bangal fayi no fewi no fewi noon mi yetti on onon fof Allah jarama on jarama en beltima ñalawma nde on beltima no fewi ko ñalawma darteɗo ma en jokkodiri e ceerno Moussa ma ɗum on darto ceerno Tidiane kadi min certani e makko kadi ko waɗano ko e ko haaldino ko fof mamin namno ɗum beele no waɗane en ɗum dartude inchallah Allah jarama andan karalo meɗen no wawi yiɗi haalde hen goɗɗum ceerno Alpha ko jiɗɗa haalde eyyi min ma jaforon tan min gam waɗande ko kalani men heewani sona wiɗon tan mboɗo welti e ko garmi ɗo o e ɗum fof ko grâce à Adama Dia min noon sona mi waɗa présentation tan mbiyetemi ko Alpha Boubou Niam min jeeyami ko wuuro no wiye Agnam Thioday to diwan voilà wuuro no wiye Agnam Thioday kono min noon mataw mbami kono Adama ni won parti kono noon wonto mbami no Adama ni kono kanko wonko ɓuuri kam ni heewi par ce que minne ko Dakar ni minami toon mawnumi Fouta mboɗo yahatno toon mi meeɗa ɗum toon 1 mois kono noon somin jeehin Fouta min ko football nawanno amen min piya après min garta emin jahanno vacances noon kono e ɗum fof ɗum ne waɗanno kadi emin jiiɗa leñol ngol emin jiiɗa Pulaar yaara yeeso et puis ko garmi pari ko noon après jokkodirmi Adama o waɗimi proposé émission momin mbaɗata samedi o ne wiye hakkude men émission o noon emin mbiya ɗum kadi entre nous par ce que objectif émission ko haalde hen français et Pulaar ko pour wawde fottude suwaɓe jibinaɓe ɗo ɓe walla jibinaɓe Dakar honoɓe ɓe ganduɗa kamɓe Pulaar wona affaire mabɓe joni noon ko ɗum woni objectif o min kaala hen temuji ɗi ganduɗa ne ko waɗi amen intéresse ko ganduɗa koye jamanu amen joni question won noon ko heewi hen komin ganda ɓuuri hen heewde min noddat mawɗo ganduɗo après o haalnami voilà donc ɗum tan jinnomi haalde hen on jaara
émission ko samedi min kewi waɗ ɗum 23h 23h min kewi fuɗɗade normalement foti wonde ko 23h ha minuit kono min meeɗa dartade minuit voilà ceerno Djigo woni ko jeeyɗa ɗannaade caggal yettude nelaɗum yettude on ko yon fof e salminde hoɓɓe arɓe ɓe e yabnade aussi famɗere ila oto balɗe baɗi aɓɓe ha ɗo ko wawi wonde fof so tawi min walla ko on yimɓe ina e ko weltade ɗum weltade mawɗi e andinde aussi ɓe tawi ɗo ko yimɓe fof ko daranade leñol ɗo yimɓe kalantade ko jalreɓe leñol ɗo kawmi ɗumnaki tan ko jiɗi wiide tan ine wayno radio ngo udditani en ɗo joni ko heewi sabu hande so tawi eɗen wayno fuɗɗe jibande radio international ko wonda fof kadi noon ɗo ko udditani en damal te kadi fulɓe fof ina ma jiit hen koyemumen ko ndimi wiide tan ko tinade tan en tini sabu kamɓe fiɗi lawol ngol kono no wayno lawol ngol ko enen fof ɓeranade enen fof ɓeranade ɗum nde kadi noon hannde goto e men fof ko wiyete ko so jeygol huɓɓama tan won kono wawi addude leggal mum weddo hen walla leggal mum weddo hen ɗum ɗon noon no leñol fulɓe koko noon wayi e gueɗe ɗumɓel gueɗe ko yidde tan namdade so tawi ko ɗum jogui humpito ko ɗon gandi hannde o tawde ko radio kam no gasa taw ɗo yiɗi hannde o fulɓe ine jogui caɗele hannde ne kewi hannde hannde noon hannde fulɓe ine jogui caɗele ko to maïs o ɓe jogui toon surtout ko banggal masine ngal ɓe jogui toon caɗele Burkina Faso ɓe no jogui toon caɗele joni holno yiyande mon yiyande jogui ɗon e caɗele goɗɗe toon ɗe holno ɓe garti e enen on dande poɗɗen hen darade woni namdo on ɗon siko ko ɗum ɗon woni wiide ɗon an on kani caggal kange namne nde caggal namna leƴƴande seeɗa meɗen ɓe lamɗo namnal en jiiɗi musidɓe meɗen rewɓe ɓe musidɓe rewɓe ɓe ɓe tinno ɓe ngara ko konngol maɓɓe miijoji maɓɓe si waɗa so won ɗo gasi miijoɗe haasa minen ngara e moon ceerno wara wonko e ɗum fulɓe présenté kadi ɓeyɗo ko woɗɓe gonɗi a waawi hollirde oɗo ni wiyete oɗo ko ni wiyete oɗo ni kamɓe ɓen ganda en par ce que so wona kalɗo hay goto so wona Samba Diamanka e Tidiani e min e an ɓe ganda heddiɓe ɓe ɗum noon hoore cata ngal waawi waɗde présenté yimɓe ɓe eyi bisimilla joni jokkuɗum ɗo kutumano ɗo wala kala kollina hoɓɓe ɓe hoɓe woni ɓe ganda kala neɗɗo fof wawi wiide lamdede yo kaaliɓe haala ono yiide o fof kollita fuɗɗorani jaarani musidɗo o calminama onon no hoɓɓe arɓeɗoɓe
ɓe mbiɗa fof minen ko ɗo ko enseigne ɗoy oɗo ko Moustapha Djiko ɓe wiyete Moustapha Djiko mona oɗo dewɗo en noɗo yam ko fuɗa to département Podor ɗum wiyetemo Matam to woni to kam ko kam ɓurɗani to woni fiwdam ɗon mbimani ɓurɗani Amadou Balane Amadou Balane haalani joni gono haalde woɗa mo annda yiyami ko Fuladu département Sédhiou arrondissement Diendé saare ne wiye saare Jimbi ɗon jeeyami rewi ko tijani maaro tijani mbaɗo wodani ko Bantam Kuntu Mawde saare wonnode capital mana Kamako minen laami no Kolda ɓe kefti doole tan joni rewi ko Boubacar Diallo oɗo woni mawɗo amen fof minen présidente kam on kan hande kam ɓuri min jogade duuɓi dal Boubacar Diamanka wiye mi jeyami ko Same Kanta Same Kanta woni ko arrondissement Diendé département Sédhiou région Sédhiou ɗon mawɗo ɗo jibinani ɗon mawɗo ɗon ngurgol mbeɗa jaltu Same Kanta rewi muɗum ko biyeteɗo Sall Dal Sy min jeeyami ko Samtoul Pakao Sénégal yiɗo lamdade onon duuɓi jeeɗi onon ɓuri kabirgal ko département Sédhiou région Sédhiou min ko Sara Sédhiou rewi muɗum ko Amadou Mbaalo ko Sara min ko Sara Seydou. Sara Seydou. Oui. Sara Seydou. Voilà, min mbiyete min ko Mamadou Mballo. Mamadou Mballo. Ngarmi ɗo ko le 28 août 71. Marmi e yimɓe ɓurɓe ɗo ɓoyde presque. Jeeyami noon ko Saare ina wiye Saare Maali. Woni ko e commune Thiety. E nokku o wiyete ko Fataworo. Aɗa andi ɓe woni kalɗo ɗo o ko wi ɗo denna bo minen wonno ko seɓɓe laamino Fuladu. Nokkuji kewɗi ko yimɓe seɓɓe jogii. Fataworo nokku ɗo godami ɗo ko caangol no waɗi fataji jeego seɓɓe ɓe mbi ɗum Fataworo. Caangli Kawra Dula yaha ha ɓooya kadi Kawra woniri noon. Ɗum woni ko e département Kolda ko e région Kolda kadi. Souleymane Dia. salmino bandiraɓe salmini min ko Souleymane Dia wiyete Souleymane Dia. bismillah mi yaabi Kolda ko wiyete Sare Kouré ko ñibinani jarama Aliou Mbalo. Aliou Mbalo. min ko wodani ko Madina Alhaji mi ƴiwɗi Abdoulaye Awa mamadi am ɗi woni laamoroɓe toon tawi koyada Ba Laamoro ga hande. Balo ɗumɗa hande kay laamoro ga. Moro Seydi. Moro Seydi. Ballegal heɓɓiɓe ɗon no yiiraro woɗami ko Bagadaji Bagadaji ko e département Kolda Fuladu Bagadaji. mawɗo goɗɗo kadi nan min ko Yaya Diallo wiyeteno ko Fouta Diallo jeeyani. On te Fouta Diallo. Kaawal. Yo. Rewten Bella Diallo. ko Maysuna Bella Diallo donc ko Gawal Binani kamen ko Solu Bombi Binani Tambori kalli wato. Meyɗen ko haaɓe kamɓe ƴeewani ko Saare Jimbi Ramatoulaye Balde. Ramatoulaye Balde
wiyama ko Guinée Bissau saare Kanyamina Sampunda minen ngoni lamɓe Sampunda mbiyete ko Fatmata Kande debbo Tijjani Baalo wodaɓe ko Bantan Kuntu Mawle Kolda calminama min mbimi ko Jandu Baalo debbo gotal jamanu wodami ko woni yende fuladu saara wiide kañum jara Kolda min mbiyetemi ko Boubacar Mara Balde jeyami ko sar jibinami ko sar wiye sar Dembel sar min ko Guinée Bissau minen min Sampula minen ɓe ngam moya moya fakko min suudu wotte mataw joni en gasni en gandodiri goto fof ndama inde mum e yettede men e nokku mum ɗo waɗa gadden million o yo Allah yobbo ko waɗa wonno arenani hen non koye moƴƴide hen joni radio dingiral émission ji mumɗi ko nokkuji heeɓi yimɓe daraniɓe nokkuji ɗi jimmi andude par ce que mi heɗorono hiiro Fouta Diallo joni est ce que haajoɗi waɗe walla ko hunde ɓoyde nan nokkuji ɗi wonɗiɗa ɗum jimmi andude Fouta Diallo mi nani no hiiro laamide wala hirde Fouta Diallo joni noon nokkuji ɗi dingiral heeɓi yimɓe e tan toon e toon woni mataw yiɗi lewɗa mataw annde ko émission ji ɗi dingiral jogui e meɗi ɗum wayno joni émission yimɓe Bordeaux walla émission to Sénégal émission goɗɗo holɗiɗi balle minen jogui ko jimɓe haalde kala minen jogui naade bismillah bon ɗum noon musidɓe tedduɓe on calminama won ko inde mon e yettude mum deuxiémement mino salmina hoɓeɓe ɓe tinimano beetede yo Allah yoɓɓuɓe surtout hono musidɓe meɗen Bamba ɗo si Allah ɓoyno mbaɗi jeese meɗen yambo ɓooyi fulɓe manora ko watta koko fulɓe ko cosan fulɓe en ɓooyi heɓde ñalomaji belɗi kono no oɗo ni kala yejjittake
bon onon wayno adama en kay fof mi ɗuma yetta deuxièmement mino yetta borɗon naaɓe yalla selli ɗumen yalla omin hokkude teddungal ɗoɗen koye min andi tan ko kalami ɗo ko on kalnamam comme joɗɗo e Tidiane joɗɗo e Souleymane e Amadou ɓen poti hewde haalani ko kalanomi koɓe kaali kono hattami haala miɗo am bon ko kayi goni jaaɗigui moɓe ko kayi jokkode ɗon kaɓirde heddi borɗo ko liggi ko ligga duuɓi capannayyi wawa ka haalede dow ñalowma goo woodi tan ko jimmi on sifanade borɗo ko pellit ala jaw siko jawdi jogui noon andi gasino ko felli dow ɗo felliti ɗo Allah walli ɗum arino duuɓi simin jahino e jate hen min jiyano ɓiɓɓe mumen ɓe mbawta haalde Pulaar nokka yoru ɓe ngari ɗon ɓe tawa ɓiɓɓe hamɓe ɓe galleji e wonko wattu koye galleji mi cikkoto ɓe tawa ɓiɓɓe ɓe kalta ko Pulaar pullo ko hirat ɓe ɓoyɗi sottode ndemmoen ha ɓe puɗɗo e yaade tawa ɓiɓɓe ɓe kala Pulaar ɗum borɗo wahalde ɗo affaire ha janggo wawa tawde kadi borɗo e mala e catal borɗo minen jogui yimɓe jeego binduɓe dewte yeeɓani cata hedde ɗum ko pellital e tinnade woɓɓe ɓe muulana ko guitta kalisaji poosiji mumen ɓe mbaɗa woɓɓe e gadda e catalle mum kono ɓurɓe hewde ɓe ko kayen yiɗɗi poosiji mumen woodi noon ɓe yimɓe jeego woodi binɗo dewte ɗi bon ɗum noon ko tinnade borɗo nan toon ɗo ko piiw kala no worɓe ɓe tinnori reɓe ɓe ɓuri noon tinnorde kala gando noon ɗo Pulaar bomin gandi bomi nani suwa e Afrique mi kalanta oni ari to ɓemin gandi société ɗo ko gaydota ɗimi pari ko ɗo Allah yurmi yaafo min gaddi ɗo yerdoro Diallo de kono min gaddi ɗo kala jiggo Tafsir Allah yurmi yaafo ko liggey heddi mi wawata on sifanade hono borɗo woni ñaagoto min tanka fulɓe keeɓi radio enen pi jaggen ne mino yetta Allah mino yetta Souleymane e Mané kono andi sababu radio hande udditima borɗo na ko kamɓe wona on kamɓe goni hen kono hunde fof e jogui sababu bon waji goto haali ɗo affaire Tidiane yiɗa innude hen ko neɗɗo goto jarlatiɗo Pulaar neɗɗo no e fota yettede ha e wuuri wona mayna yettede si neɗɗo bonnina fulɓe fof poti haalde kaari ko bonnowo si moƴƴuɗono fulɓe aduna o fof yiyaka yimɓeɓe fof e poti ɗum andu no radio dingiral hanni radio dingiral mi keɗi ɗum goɗɗo mo ɓogge noddiɗo min heeɗi ko mbaa weltinimmi wonno min andi ɓogge weltinimmi mi yiɗimi oto wonto yewga radio ga wonga fulɓe fof e keɗi donc noon liggi adama ɗe hay goto wawɗo yobde aduna donc ko cukaɗe fota yettede duwane Allah naɓiri ɗum yeeso si Allah naɓiri yeeso tan fulɓe jaari yeeso namdal ngal kuccitammi hengal komi wawa haalde ko gueɗe kewɗe namdal ngal kuccitammi hengal mbo haali ɗo yo radio enen mbawi heetade radio en naɓe Cameroun walla naɓe Kolda walla goɗɗo minen jiɗi par exemple si radio naɓte Kolda na ko minen ɗo kewi Kolda na ko ndi mbaadi wawde naɓirede ɗon hono mbaadi mi jokkodita ha gokko minen hen ƴiiɗe minen kala mi tuyna bandiraɓe mi wonɓe to walla ɗum koye namda e surni moɗon baɗo le 22 o le 27 borɗo kala ko faati e Pulaar miɗan komi woɓɓe kalani koye hoɗo mi joɗuɗo kala ko faati e Pulaar borɗon naaɓe ko pellel wuuri mayat waji goro e haali haala mum ka e fota windede e fota teskede pullo jogiiɗo mbo yiɗano fulɓe kawru mbo watta jawdi mum ndi e fulɓe ono ko fulɓe poti hadde e mum kuɗat koko nafata fulɓe e jogii jawdi ko milliardaire hawrinta fulɓe jawdi mum nafortake fulɓe on ko gaño fulɓe on ko gaño fulɓe donc noon gaño fulɓe potadi ɗum hellata baso pullo jiɗɗono fulɓe kawru kaalono fulɓe kawru mbaɗo hen ko bere dole mum hayso ko wutte mum walla ko ligge jogi on fulɓe poti ɗum hellande min jahiɗe foddentede ɗo e France ɗo min ɗo
haɗi yarde fulɓe yeeso a wawa hunde joɗɗinoɗa gokka oɗo ganda a ɓuri wawde kono gokka oɗo hewani e fulɓe Allah walli minen noon borɗo ko ɗum min gondi bandiraɓe en nani ha joni en jokkinande ko jiɗɗen e ko weli en kono en jiɗi musidɗo meɗen cukalel meɗen mbaɗɗo sabu radio o wagana en konngol wagana en konngol o haalna en holmo woni kanko go'o holmo woni kanko holto immi e gure meɗen go'o ɗiɗi enen jiɗi o haalna en holto rewi heɓi ha o heɓi radio goɗɗo miijo ngo holko woni jokkondiral makko hakkunde makko e ceerno meɗen Yero Doro Diallo e radio o heɓi hen fayida enen ganda en keɓi hen fayida kono kanko ɓuuri andude kanko ɓuuri andude hol fayida radio o e leñol ngol e hol nokkuji ɓurdi ɓaɗade e woɗɗade radio o haaldete ɓiga min jogui hooram mi joguima ɗo seeɗa woɓɓe nane Australie ñande hen ɓammi programme o nde woodi musidɗo meɗen goɗɗo mo jangguiɗen ɗo Misra nen Israël on noddi toon to Israël e woɓɓe nene Amérique don noon ceerno Dia bisimilla ma e teddungal ma konngol artema bisimilla jadam on calminama on beltanama kadi no feewi ma alon hakke noon neɗɗo wawani haalde e dental kono ko yettuɗa no feewi yettude kadi jinnaɓe yettude kadi mawnuɗaɗam mo gontumi hannde ngati kanko ma hen ko jawɗam fawi arti fof somi natti e leydi ndi sababama kanko nani leydi ndi waɗa kala neɗɗo dañi yetti ala kadi yettamo kanko e so tawi ko ruttade tigui rigui en ngaari diniral fulɓe naɗɗen e leydi ndi en 2001 14 octobre 2001 naɗɗen e leydi ndi kono hade men nadde e leydi ndi ɗon dillanno e Pulaar seeɗa ngam ruttade e namdal ma to Yero Doro Diallo hay so tawi wona almudo minen kam emin jeeyano e jaggatnoɓe paɗe walla jaggatnoɓe sakuji min bakkono seernaɓe wayno Yero Doro Diallo wayno Samba Diop Moussouya donc moom min ɓurno famnude e on ɗon saaha hawde kadi ɓayde koye photographe gonnomi mbiɗa joguino damme wawde yettade kadi ɗum ɗo kono pusallahi ballani hakko noon kadi yeew ko gilli mawɗi kadi ɗon on horsini haɗon ay hade min meeɗa hewde ni inde makko mbiyen tan ka dikkiri ko toujours ko noon mbiyen ɗo e ɗo e téléphone e won nattata e min gondi ɗum kadi ko galle amen hakkude makko e nenam kadi ko denɗiragal kadi ɓe tentini ɗum no feewi no feewi no feewi nenam ko bayata kanko on Diallo walla kadi hakkude makko ɗum tiiɗi haɗo mbawi hade wattu noon ɗum kadi ko yettere Allah no feewi kadi won aydi kadi gonnoɗo hakkude amen nde wonno jamma no wettata mbiɗa ara on ɗon jamma min e nenam min jeeyi ha nder galle makko minen tan tato joddi e nder suudu o jooɗi dow lees o ko min jewtida heewi nder wonko hollimin kadi ha heewi wadde noon won aadi mbaɗaɗo ɗon e kadi wonko wasilino ha heewi kala ko neɗɗo wawi wadde kam fulɓe kam eɓe cari fulɓe ko yoɓe jittodiri ɓe ndendu e gueɗe goɗɗe ha heewi def ko ganduɗa koko foti nawnude fulɓe yeeso ko woni ɗon e ɗum kadi ko yedderagal nden naɗɗen ɗo noon 2001 on ɗon saaha noon Pulaar hewani doole no feewi to banggue internet par ce que hade meɗen ummade toon eɗen mbaɗanno seeɗa informatique e nder ɗon ɗon noon ne garden de enen eɗen jinno yewde holno Pulaar holto tolni e nder internet ina waɗ noon kono heewani wonat eɓe Pulaar no kewɗe en haalde toon nder leydi Sénégal Pulaar mo jeernoymo on mataw mi wowano nande on ɗon Pulaar o ngatimi kono ɗum fof e wadde noon enen kam en joguima anni ngam jokkinde ko gonɗen e dow ɗum waɗi noon puɗɗiɗen ko wiyete e blog on ɗon saaha kadi internet wayani hono no wayi hannde ni
nde wonno hay on sahaa so tawi neɗɗo ƴetta internet ɓe ɓirto ko par ɗum waɗi tan ƴirteno nden fof en ɗiɗum joni wooda hay nden ɓe mbiyat affaire illimité kadi wooda hen wano ko waɗa ko nde noon ɗuɗɗen watta ko wiyeteno bloc mbaɗɗen noon bloc wiye dingiral fulɓe on ɗon bloc dingiral fulɓe noon lumbi hen leƴƴi kewɗi ɓe mbaɗi hen kadi mawɓe meɗen tindannoɓe hanki daranoɓe andanoɓe ɓe keɗɗen andude ɓe leppi meɗen kadi fulɓe kewɗi en keeɗi hen lombude hande radio ji kewɗi jibinama kono paso koye dingiral fulɓe ummi so tawi haalde bloc on ɗon saaha kadi radio ji fulɓe ni wodani hay so tawi woodi enen kam en ganda kono kam ɗi nanten hande ɗin fof ko dingiral fulɓe adi ɗum ɗo e nder ɗum ɗon noon rewi ɗon ko 2001 puɗɗi ɗen kono 2004 ko nden mbaɗɗen créé ko wiyete dingiral fulɓe e nder ɗum ɗon noon jokki ha e nder ɗiɗo duuɓi pelliɗen noon mbiɗen hankkadi ɓayre internet o tonnima ɗo tonniɗo te enen en dartinnoma seeɗa dingiral fulɓe te ɗumoto ko bloc ɗa jeeya ko mbiyata ka mbaɗa hébergé ka bismaɓe tan jomum kala ñande ɓurguiti ko mbannoɗa toon fof golle ma fof majjat ɗum ɗon noon waɗi pelliɗen mbiɗen wadde en ƴettat sik meɗen mo jeeɗen koye meɗen ngam kala ko mbaɗɗen toon kam eɗen ñamdude ɗum hiiska ko doganɗen ko oɗo saaha joni ko ɗum keewi nde wonno bloc o ɗum wadde nattimo wadde wadde so tawi hande en mbi enen duttuno bloc o onon saaha mataw toon ujunnaji fulɓe wonɓe aduna he addannoɓe wellam mumen e no jiiti koye mon e lawɗe e internet kono hande onon bloc uddama nde wonno ko waɗano hébergé e jeeya wadde noon mbaɗen créé bloc dingiral fulɓe ɗum ɗon koye 2003 he mbaɗɗen nan kadi site meɗe dingiral fulɓe e nder hen ma pettiɗen wadde radio mo e radio kadi waɗi en wadde radio ko jilli am ɗo tolni e radio min joni famille mi yiɗi radio e nder ɗum ɗon hay so tawi mi ruttima seeɗa to Sénégal hay enen galle mo gonnomi min waɗi radio mo ganduɗa légal fof no heɗotonno radio mo so tawi mi yihimi école so tawi 10 heures récréation so yonti taw élevaɓe minen fof emin keɗo radio ko mo mbanni galle ɗin ɗon jilli noon ndewi ha hande addi ko ko jilnoɗo ɗo tolni e radio ɗo mbaɗen créé site dingiral fulɓe mbaɗen hen intégralade radio ngo noon waɗa faade joni kala yewtere waɗande fof no mofti nani e nder gañi radio kala yewtere men nde yawtude e radio dingiral yewtere nde ɗon nani e nder gañi ndi kala kadi jewte ɗe ganduɗen kadi ɗeɗo fulɓe jiito hen koye mumen so tawi ɗen keeɗi kadi en lombat nde hen nde wonno wona ko waɗa e dingiral fulɓe tan fulɓe jeeyi kono kadi ko waɗa banggueji goɗɗi ganduɗa ɗum ɗo koye leñol ngol fayi so tawi en keeɓi en tottama kadi en gaddat mbaɗen hen fulɓe hettiɓe naftoo ko ɗum ɗo waɗi mbaɗɗen serveur o noon jooɗi ko Amérique serveur o ko Amérique kañum jooɗi ɗum waɗi hay so tawi ɗo joni radio ngo minen min ngala hen radio ngo koye weeyo woni ko weeyo jogi radio ngo hay so tawi hay goto jaggayi radio o kañum nani jaaha 24 heures sur 24 waɗa noon ne wona to jomumen jotto tan so yimɓe pini subaka tan ñalla dawa gara guddita ɗo ɗo ndeerta ko serveur jogui wadde noon ko noon radio dingiral fulɓe waɗi wonani to fréquence ko radio online woni radio en ligne ko ni gueɗe ɗe mbayi e nder ɗum ɗon noon jewte kewɗe ɗe jaaha nder hen wadde kadi eɗen jetta kadi musidɓe ɓe kamɓe fof mine haɗa waɗa hen jewte kono alpha oɗo kanko professeur joom suudu makko kadi prof engrais wadde noon ɗum waɗi cuuɓi ɗen nde wawata arde ɓayra koye leydi ndi kanko o jangguinta kanko ɗo wawa arde o wawa jeeyede e wawɓe hirjinde yonta hande nde wonno jinnaɓe wonkoɓe mbaɗi kono jibinaɓeɓe woni mawɓe yaaɓe koɓe mbiyatno ko fulɓe Europe ma jibino hen wadde noon fulɓe Europe ɓen noon ɓe gooti ɓen ko jibinaɓe ɗo soɓe mawni ɓesguji mabɓe ɓen ko fulɓe ala ko mbawata noon hetto noon wadde fof wooda no funtodira e ɓen ɗon ha ɓen ɗon mbawa wasde majjude ko kulloɓe ɓen ɗon ɗum ɗon waɗi noon mbaɗɗen gueɗe e nder ɗum ɗon mbaɗɗen ko wiyete fedde dingiral fulɓe association kadi waɗa heptina e nder laamu France association dingiral fulɓe no wodi hande kala bindol association dingiral fulɓe mayi ɗum ne mbaɗɗen ɗum koye novembre 2004 heptina kono
en jaɓani yaltinande ɗum yimɓeɓe ngam haalande nde wonno en yii pelle kewɗe tafama nguuri duuɗi won pelle ɗe ganduɗa haɗen jeeya duuɓi capante walla duuɓi capane walla ɓuri ɗum kono en jii pelle ɗe ganduɗa tafama tan oyaji maayi kono enenne won jaɓɓal ngal ngabduɗen jaɗen janggoyɗen ngam humpitade pelle kewɗe holko ɗeɗo nguuri holko ɗeɗo jaawi mayde wadde enen etoɗen yerodirde etoɗen tan wonde hakkude he ngam woda enen no mbaɗirɗen nde wonno jiɗɗen ko hunde no juut balɗe ɗi waɗi noon mbaɗɗen fedde dingal fulɓe fedde nde ɗon noon gudditanɗen kala ɓikkol kala ko jomum woni taw no wawi arde kañumne jeeye hen wawa nadde hen nde wonno wiyama digiral fulɓe fof ɗi foti yettodirde kala ko pullo woni ɗum foti tinde pullo bandum kala ko pullo mema pullo bandum foti ɗum tinde e fulɓe noon wonaɓe sénégal tan wonaɓe mauritanie tan wonaɓe niger tan wonaɓe cameroun tan e nder ɗum ɗon eɗen jiiya fulɓe heɗotoɓe haalirde nde woni no mawɗo boubacar wiri joni ko yettude tan e jaara ɗum waɗi kala sa eɗen mbiya en jetti wonɓe leydi tel en jetti leydi tel par ce que eɗen gandi won yimɓe wonɓe toon en keewa eɗen gandi ɗum foti hojomaji ɗe wona heɗade walla ɗum foti waktuji ɗe wona heɗade wadde noon ɗum woni e kala saha eɗen jetti yimɓe Bordeaux noon koɓe kewide ko mention spécial yettude e jaatode nde wonno noon andi so tawi tan golle so jottima ɗo ko ballal amen e ballal Bordeaux fedde nde so tawi a ƴeewi 95% ko woni hen ko ƴetti carte ko Bordeaux ngal e jaatode so tawi ɗum waɗi mbiɗen no mbaɗɗen nde ko transparence ala hen ko suuɗete ala hen ko moƴƴirte kala ƴettuɗo kartal yo inde muɗum winde numéro téléphone muɗum winde e o rokke tonggode so yeehi e dingiral fulɓe taw wawton yiitade fof ko janggo e jaam waɓe no sosoɓe walla liiliɓe so ɓe kummim ɓe gari e ma ɓe mbi min de gari ko inde dingiral carte dingiral neni an so tawi a soodi kartal walla a addi ballal ma e kartal e dingiral taw sa anni a ruttima aɗa wawa ɓurtitade ko dokkirɗa ko mbiyata polisade taw ƴeewa mata yettima walla yottani ɗum waɗi noon en jaɓani ittude carte ɗe nelden ɗum won nokkuji ko Bordeaux tan mbaɗen ɗen ɗum ko Bordeaux tan kadi ittuɗen carte dokkuɗen ɗum ɗon kamɓe ɓe mbawi kadi rokkude musidɓe wadde kala keɓɗo carte mum so tawi yeehi e siddingiral fulɓe ma wi toon inde makko so tawi o rokkirima numéro makko téléphone ma taw toon so tawi o rokkorani toon numéro makko téléphone ma taw to kam numéro mo ganduɗa ɗum woni e carte makko ngal o jogui ɗum no holliri tigui kanko de ɗingiral hettini wadde noon kadi yettudede e jaatade no fewi wona ɗum ko ɗum waɗi ko mbaɗanɗen ɗe kamɓe kala jeeyaɗo hen woni mbaɗowo commerce muɗum ko kala ko wawi wadde kala ko jogui wiiɗi tintinde e radio ɗingiral so ari kadi en jawtinat ɗum ala kono en mbiyata en ganda juma ɓayde joni wi kartal mum kala ko yewtinde e radio ɗingiral so noddi en haalni en jawtinat nde wonno ballal ngal ɓe gaddan dingiral ngal dingiral ko kañum mbawa ɗum waɗi kadi wona ɗum ko matiére moussa yetto hen ɓayde mbiɗen ko duuɓi tati ngolɗo yarate mbiɗen kadi en garat jetten e jarani kono kadi teddiniren ɓe eɗen jiiɗi wadde ñalawma manitare ñalawma manitare o ñande nogas ɗiɗi lewru nduɗo août teddinirde Bordeaux ñalawma ɗum koye koorgo wonata kadi kamɓen so tawi yaajeni rokki bisimilla mabɓe taw tawi on ɗon ñalawma ko ni woni golle ɗe kono kadi fandare wonde nde joguiɗen ko gon radio FM no woodi ene moƴƴi kono ɗo e yeeso so renaki radio FM koko jogori mayde sibo hande hay gonɗo hande to ɓuuri moƴƴude e nder Fouta so tawi koyi téléphone mum wawi heɗade radio ɗi gonɗo to ɓuuri moƴƴude e nder Fouta so tawi joguima poste ɗum radio wonde poste ɗum wawa jaggude kono tan ɗum koyi téléphone makko wawi heɗade wadde noon mbiɗen jaaten e jamanu o no addiri ni enen woɗa ko ƴettuɗen hen enen nawden ene pinal men ɓayre pula tan ñalaten haalde ɗum tan wawaten haalde téléphone wona enen jeeyi ko en addanaɓe enen ɓete ɗen hen nannude gueɗe meɗen ɗum waɗi noon en mbaɗni ɗum application kala to jomum woni hande yimɓe en jogori Viber en WhatsApp en so tawi jomum wonti application dingiral ina wawi heɗade meɗen kala to woni e nder aduna he omo wawi heɗade ɗum kadi ko walliɓe yimɓeɓe kadi ɓoytude foof jiɗɗen hay so tawi haalirde ngeen woni ina jooɗoyo Sénégal Afrique kano ɗum base o kam ɗo wonata
donc no fulɓe o jogii ɗum watta noon base o yo won ɗum ɗo kadi woni ko jiɗɗen waɗande dinga eɗen jogii projet ji goɗɗi ɗiɗi ma en garto hen o yafnata tan no feewi feewi arde kadi e wadde dérangement jinnaɓe kadi ko yafnata tan no feewi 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 on jarama so woni feewno ko ndi ñamde joni batu ngu gasi kaldigal nanodiral jokkere en noon koye heblade no hotogal kotogal e jaatigu mumen to Samba Diamanko dental bordonaɓe mi jogui noon ñalawma inde ma taw kewal yimɓe ngalarani no fewi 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 kono noon ko mawɗum ko hohoɓe koyeji ɗi tan gaari ɗo ɗum noon ko noon tan ha yesso inchallah eyyi wadde tan ha joni siftinde haɗa towaɗi to banggue téléphone aji so ɓe jiiɗi jeeɗo yeytere nde ɓe ñoguide probode joyi koye banggue application yoɓɓoji e micro he ɓe mbiɗa hen inɗe maɗa jettoɗe ɗum so ɓe heeɗi mbawa jeeyde yeytere nde micro ɓe toyɗo sa kongol artiste wiyetake ko hawni wiyete tan koko haali sabu so tawi on teskima goɗɗo dartol jubbo ma ma on gandu tigui ko kewɗo e ɓurɗo ko ɗum hawata fuu won noon on keeɗi waɗade tan ko on ko jubbani men seeɗa nde ko so tawi oɗo nokku sagataɓe ummima toon ɓen sagataɓe so nawi ina tawamen e nokku goɗɗo wona ko hawni nde taw noon ɗum addene aade wiyede yo tinno jamma dartol ɓe gasa so andi hanki andi to ummi andi ko woni to on saaha ma ɗum famde koɗo foti noon ɓeɗo jinnaɓe men tedduɓe Allah dandiɓe ɗi e ɓen ɗon anduɓe yahoɓe ene mbiyaleño fulɓe remtata mataw fiɗi koɓe gawɗa hankimaɓe Allah dandiɓe e windude defte ɗe ganduɗa e feltude leñol ɗum ɗon Allah dandiɓe hen ɗum noon eɗen ñagono Allah juuɗe balle e moƴƴude batten ɓeɗo sagataɓe leñol kono ko jinnaɓe men enen haaldoɓe e moɗon en paami tigui koɓe mbayni ɗo oɗo nokku ɓoyɗo salade e jimaji ɓe ka ko ɗum waɗi so tawi pullo laamama walla mbiyata so pullo fiyama fonama mataw koko ceerno yoroɗore diallo wiyatno kala nde pullo fiyama andu piiɗo mbo wonɗo jungo pullo sakki ina fiya ɗum noon mataw wadde ɗum labti e ɗiɗo jamonuji ko wonɗen hande sabu so tawi a teskima ɓeɗo fulɓe na ina daari jamma e ñalawma wonɓe ne darina ɓe mbaɗi ko fulɓe mbiyata ko ɓeena gasa ɓeena ubba wonɓe fulɓe ne mbiya yajat soko itta ɗum noon ɓeɗo worɓe mataw en galanaɓe jobdi so wona yo Allah waɗanɓe jaam ina laaɓi en noon ɓe mbindama e dartol fulɓe ɗum kam laaɓiri wonta firtade abada ɗum noon on jarama hande o ene udditi kala jiɗɗo jeeyede e ndeɗo yewtere so tawi won namdal jogui bisimilla muɗum ne wawi noddude 09 77 19 55 85 walla wonande hettotoɓe e 01 78 90 06 85 yo ñoƴƴu tout 5 ma jeeye hen so tawi ko heɗotoɓe men toon to application radio dinguiral fulɓe ombo wawi ñoƴƴude wutandu makko ndu walla wutandu kaaba walla mbiyan mataw wutandu wambani en nani joni joni ceerno ko haali ɗeɗo yimɓe no gardi ɗum ɗon mawo jeeye yewtere he walla so tawi ko jokkodiroɓe men to Facebook bisimilla mabɓe radio mon radio dinguiral fulɓe ɗum noon bandiraɓe fulɓe ɓe funnague e hirnague siftinde on konngol ummotoɗo ɗo e Bordeaux
ɗum noon on jaɓɓama bisimilla moɗon e radio moraji dingal fuuti ɗum noon jaaɗon so tawi won wonɓe toon e ɓoggol bisimilla ma ma en ƴettit Cheikh Boubou Dicko joni woni e ɓoggol kono goppen mawɗo Hamed Paté hoɗo ha mbawi nattinde bisimilla Cheikh Dicko en jettamo no feewi sabu ko coftanɗo radio dingiral émission o meeɗani yaade yewtere waɗi e radio he taw o noddani o wi kanko mo heppa ko yewtere nde arata taw omo faji noon Cheikh Dicko bisimilla ma radio dingiral hande noon ko ɗo Bordeaux ɗo min woni fama amin belti hande bisimilla ma Cheikh Dicko radio dingiral ɗo e Bordeaux bisimilla Cheikh Dicko bisimilla bisimilla Dicko jamira ɗum kiri jam Dicko o kirtinam eyi jam nan tammadi golle eyi no mbaɗɗa e golle golle baɗɗoɗe alhamdulillah jam taw wona wettade barikalla bisimilla ma Dicko ay ko jamir gorɗo jamɓolo wallahi ko jamɓolo Dicko ay mawɗo koɓe celli so Allah ko mawɗum Dicko hoyɓe e jam ay hande no nodduɗo salminama Dicko ɓe beltike e hiro ngo hande tan tabarikalla yo Allah weltin Dicko eyi Allah teddin fayde noon amin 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 ya rabbi amin Dicko woni ko abdo kada waɗa ñande ɓuuri teddingal ɗum wallahi wallahi bo dingiral radio dingiral fulɓe woni woni pulaar wallahi wala fulɓe fa wi anda sona teddigal wallahi ko gonga Dicko hande on immide o jeeyi ha borgol mawɗo meɗen ɓe teddiniɓe Allah teddiniɓe onon ɗo teddini pulaar est ce que Dicko a jarama de wala ni woni pulaar wona goɗɗo koy pulaar tan yiɗi ƴewtan ƴew jikkuji wala neɗɗo wawi wadde ɗo radio ngu haala ko duuɓi kaala hande ɓiɓɓe kaala jamma yallah no ɓe gorri bordani immorɗo ɗo jaaɗo hande no beddinini ɗuɓɓo est ce que Dicko par ce que eɓe poti teddinen wallahi wallahi Dicko wala ɗo joni kadi no duuɓi e barke soode wala ɗo joni ko coodata ɗo ko hono hande so jaɓo fof jawɗen hande ala min keɗimin min nani ko haali ko mawɓe ɓe kaali ko min welti hen sanne ni woni pulaar est ce que noon de wallahi Dicko eyi o haali ko min nani min beltinimen fa hande miɗen jiiɗi o ɓeyda tabarikalla Dicko ɗum addi min ga han ɗum joƴƴi min ɗo Dicko no haaditaji woni noon jaati woniri ko ɗo ko ƴeweten ko fof ko darete ko fof nan ɗo pulaw wiɗi ko fof nan ɗo arte nana ɗon futtonngal nana mbawɗo tongude futtonga bisimilla a yii nde tongata wiyata ko tongede par ce que hono mon onon ɓe tan ni jogonon nden ko ɗum waɗi ko pulaar ko waɗi ɗum organisé ñeeɓirɗe mbaɗa Dicko sa wi ñeeɓe ko golle kuyɗeje a annda saɗa annde taw ñeeñe wona golle kuyɗeje Dicko i ko fama muya tan hono famiri Dicko ɗum noon waɗatno ɗum waɗi so fulɓe waɗi nder tonggugol ala ɗum waɗi so ñeeɓe mbaɗa Dicko eyi jonno ko haalɗo ko nene min beltike hen miɗen ñaagono laamɗo ɓoynum amin hokkomo balɗe juɗɗe battane loggo ɓooye amin albal amin onon do laamɗo teddino teddiniɓe laamɗo teddino teddini pulaar fof
amin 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 dikko wallahi dikko jarama ila ɓoyno Allah ɓoyno radio ngo amin amin dikko beltima tan mbiɗa hin galle o fof salmina mawɓe ɓe fof so Allah fof ɓe keɗima dikko ɗoɓe jooɗiɓe fof ɓe keɗima beltanima ko min ɓuuri weltanade tabarikallah ɓe beltanima de miɗen ñaaguiɓe du'a o no minen min cukaloni no an min ngala ko min andi kam miɗen ñaaguiɓe du'a o inchallah ma en kelje duwa uje dikko a jarama de miɗen ñaagui Allah miɗen ñaagui on du'a o miɗen hilna galle o fof min salmini omo weltani ko salmina Moussa e Adama Dia ma an e Amadou Guio en fof salmi groupe Dia ɗon fof salmino kamɓe fof ɓe keɗima ɓe jarima ɓe jettima ɓe duwaɗimama Allah junno mbaɗ muƴen battane ɗo sanne wallahi Allah teddina fayden min beltanimama dikko jarama yo Allah yo moƴƴere dikko alde jam bojji amin dikko yo Allah hoddinen aset paɗo dikko jarama yo Allah yo moƴƴere dikko amin Allah war Mouhamadou eyyi mi calmini ceerno Souleymani Mamma Sada min andi to woni fof wasata omo heeɗi yewtere nde omo heeɗi min nododiri ko gila lasara o